ويا إخوة المسلمين والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray si yetti Allah subhanahu wa ta'ala, e baarike Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam. Haray sen ewti ɗo wona nde ɗo juulirde maa ndu suudu Allahu tedduɗo. Haray ko sabu oɗo programme diinayankoojo. Kono ko woni inchallah, ko adda juutnugol haala. Haray en nodday suka meɗen, e o janngana en yoga e aayeeje. Inchallah, si naatana en e programme. Mouhammad Moustapha Dawi. أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله. Barakallahu fiik. Haray si en feƴƴi ɗon, en nodday e Ceerno Souleymane Balde waɗana en, ɓawti ko taw opening prayer on, en nodday Oustaz Imaamu meɗen, Oustaz Mouhammad Barilla Siré Diallo, inchallah, ko waɗana en opening programme. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Jazakumullah. Haray si a feƴƴi nde toɓɓere ɗon, haray nodday Souleymane Balde waɗana en welcome remark. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haray ko raɓɓiɗingol haala, haray ko tooli ustaasɓe men ɓen, ko tooli enen kadi arde heɗitagol oɗo muhadara. Mi torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsuku en ko yiɗo yardi e nder programme. Shukran. Haray so feƴƴi ɗon, en Watta en microphone o kadi e juuɗe Oustaz Abdourahmane Sow, ɓe humpita en karamokooɓe wonɓe en e yewtude waɗande en nde ɗo yewtere diinayanko. Haray ko hombo woni ɓe? E inchallah, ɓe waɗana en ɗum ɗon si fete yeeso. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله مجددا. Awa yedde Allah subhanahu wa ta'ala, juula e Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray on salminaama, on tornaama. Haray musidɗo meɗen on ko gooto e daraniiɓe fii no Islaam on yaara yeeso. Haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo ɓantu mo, ɓanta fii makko, ɓanta fii Islaam. Haray innde nden ko Abdullahi Jibril Diallo, e nokkuure ka ɓe dañaa ɗum ko Lagine, ka wiyetee Gomba Kindiya. Haray ɓe fuɗɗii janngude lekkol maɓɓe Lagine ton. Onsay ɓe seeni ka wiyetee Senegal. Onsay Sierra Leone. Onsay ka 2005 maa 2005, Allah newnani ɓe yahugol ɓeyda ganndal maɓɓe ngal Saudi, Jamia Islamia Madinatul Munawwara. Ɓe wontan haa 2010, ɗum no wiyee 2010. Ɓe arti, ɓe suɓi artugol ka meɗen ga Liberia ɗo, Bigana. Onsay ɓe heɓiti kadi fahin yahugol janngoya Saudi ton kadi, ɗon kadi ko Makka, maanaa ɓe janngi Madina, ɓe gayni, ɓe yehi kadi Makka, ɓe janngoyi ton. Ɓe gayni ɗon kadi ka wiyetee Rabita, ɗon kadi ɓe gayniti, Allah waɗi ɓe arti. Aɗa ni ni occupation maɓɓe on, ɓe halfina jamiya, no wiyee Jamiya Nasrul Islam, wonɗo Bigana, ko kamɓe woni hoore nden ton fewndo ɗo. Allah waɗi ɓe arti, ɓe jogi, ɓe jonna janngugol e waajagol e julnugol. Ɓe woni ɗon haa ɓe hooli ɓe, hoolaare sori on, sey ɓe ƴetti jamiya on, ɓe jonni ɓe. Ɓe woni ɗon, ɓe ardi jamiya on haa fewndo ka fewndi ɗo. Haray kulliya mo ɓe waɗi on, takhasus maɓɓe on ko sharia, maanaa ko kulliya sharia woni ko ɓe gayni. Ɓe seyni ka mayde nga, ɓe suɓi en. E dow nokkeeli buy, tawi Côte d'Ivoire no faalaa ɓe, Lagine no faalaa, Sierra Leone ka ɓe gayni ɗon no faalaa, nokkeeli buy no faalaa ɓe. Kono ɓe ndaari ko tawata Islaamu on ɗuuɗaali buusude, maanaa tene ka meɗen ga, surtout wona ka buureeji ga, haray ɓe suɓi yaagol tenen ton, ɓe tori Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe ko ɗum en wonira. Haray seedi ɓen, en tori Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe faami en ko ɗo nden maakande kon. Haray mi darto ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo nafir en konguɗi ɗi ɓe maakanta en ɗo ɗin. Haray ko ɗo en wattu microphone on e juuɗe waɗaneeɓe en muhadara ɓen. Haray eɗen anndi e hakkunde meɗen ɗo, hooreeɓe meɗen goo hino gaɗe, e ko ɗum woni Advisor of the President, Religious Affairs. Haray Alhaji Ousmane Tidialo, haray ɓe hakkunde meɗen ɗo, haray hawnaki ɓe mari kalima gooto maa ɗum ɗiɗi, ɗo en wattu konngol ngol e juuɗe ustaas meɗen, kanko meɗen, inchallah. Falyatafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe tedduɓe, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, e ɓaawo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, welto yi'ugol ɗee ɗoo geece, tawi woni ɗum wonde ɗum seeɗa. Haray hiɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala, e on ɗum mo woni e moɓondire ɗee ɗoo nokkuure teddunde, e markas men ɓurɗo janɗude o, wiyetee Dawa Umma Fulay Biliya, haray tigi tigi on, en heɓuno fursa o seeɗa, e yahugol yiida e musiɓɓe meɗen wondirɓe e leyɗe goo. Haray ko anndingol on ɗum njuɓɓudiiji labaaɗi, e kadi ko ɓe teddini leydi ndin kon sabu meɗen ɓe teddini en, haray ko senndugol e mooɗon e ɗum ɗoo. Haray o tigi iwno ɗoo ñande 3 nduu ɗoo lewru décembre, ɓe hewti Portugal. Wallahi, musiɓɓe men ɓe immi dari darande moolanaande, o tigi tanƴinanooki hewtay ɗum. Ɓe waɗi ɗon jaɓɓo moolanaango organisa e programmeji ɗi Portugal ɗon e wonɗo balɗe tati. Hari mission on ko haa Portugal. Kono fulɓe ɓen ka humpitino. Anndi no gasa hara an hiɗa wondi e huunde nde hara hiɗa yawiti seeɗa. Kono kamɓe ɗon hari ɓe tanƴinaaki pullo no waawa hewtugol ɗon. Ngal geɓal ngal ɓe yeɗi en enen gonɗo leñol maa ngal ɗo ɗenngal maa julɓe ɓe, ɓe tanƴinanooki ɓe négocier ɗon. Ɓe mari njuɓɓudi moolanaandi ko duɗe Union Europe, e pays 11 no organise moƴƴa. Ɓay men gayni mission gouvernement on ko mi nelanoo ko fii mum Portugal, e négocier yo mi feƴƴu. Mi iwri ɗon, mi ari Espagne. Mi ari ɗon kadi programme o waɗa ɗon balɗe ɗiɗi. Mi feƴƴi Paris. Fulɓe ɓen mooɓondiri moolana ɗum, hari ɓe marno darde ko fayɓe ɓen. Hari ɗum no feƴƴi wano hecci hanki mum. Mi hewti kono wallahi fulɓe ɓen ɓe wakkili ko moolana. Ɓe weltanike, yani julɓe ɓen fof Labiriya ɓe weltanike ngol ɗoo leñol. Haray hiɓe du'ani iwra ɗon, en hewti Belgique. E jaa miñan Fuuta Jallo ko Belgique woni. So a hewtii ɗon, an tigi a yi'anay hoore ma, a annda Fuuta Jallo no ɗon. Ɓay musiddaaji ɗin fof no anndirɗon non ɓe Fuuta no senndunoo, ɗum no waɗaa ɗon. Ɓe hawtuɓe kay ɓe woni e mojobere wootere. E ɓe sennditi groupaaji, groupaaji fii no faamondirire. Wano exemple ƴettugol musidal kaari en, musidal kaari en. Haa ɓe waɗi ɗum ɗon gouvernement timmuɗo, ɓe hawtoyi, ɓe woni ɓe meeno ko gootu. Ɓe négocier non, duɗe Europe ɗen fof yo fottu ɗon. Ɓay ɓe humpitike o tigi hewtii ɗon. Ɓe fotti ɗon le 14. Wallahi, gasaara buy e meɗen yii ka social media. Ko feƴƴi ɗon. Haray kadi ɓe weltanii en moƴƴa. Ɓe engagé groupe ko ɗowta en waɗugol tournée on e nder Europe ton. Men waawno yawde nokkeeli buy e no wonno wonno yiirde no wonno Allemagne, Hollande, e ko wona ɗiɗo. Haray ɓe yewtidi e maɓɓe ɗon, men yeeɗike ɓe annde nde annduɗen nde. Annde ɓurnde mawnude nde ko ngol ɗoo leñol, ko yo en geru haa wonen huunde wootere no yeesooɓe ɗii ɗoo leydi waawata reconnaissirde ngol ɗoo leñol e fewndo meɗen. Haray ko cippirannde nde men woni cippirde nden e ɗum ɗoo non. Haray non, ñande nan ɗoo men nodditii on meeting, yo en wonu huunde wootere, yo en wonu fondo gooto, yo en wonu alhaali gooto fii yo ɗum ɗoo marsu. Haray en torondiri, jeejindiri, yo en nooto, haray en wiyaali ko paykun noddi. Haray non ɓen ɗoo ton ɓe tabbitike moƴƴa, hay ɓe fuɗɗike waɗugol taksindirgol ko honno ɓe waawata wallitorde Liberiya e matérielji, gaz, ko wonaa ɗum. Haray ɓay na yen bonnitu programme karamokooɓe men ɓen, haray hino happa sa'a mo ɓe woni yewtude. Haray ñande yewɗen ɗoo piiji goo no ara ɗoo innde fulɓe ɓen aduna on no ari wallitagol gouvernement Liberiya on hara ŋalɗinaali on, haray ko ko négocier ɗen e muuɗum. Inchallahu, si ko ɗum Allah muuyi, ɓe hewtinay en goɗɗum ko hewtinen gouvernement Liberiya on innde fulɓe ɓen fow fii hollugol enen kadi hiɗen mari jokkere. Jazakumullahu khairan. Haray jooni, inchallah, en hiɗen anndi ka jooni ɗen ɗo hiɗen loka, hiɗen faala nande e hito karamoko meɗen. Haray konguɗi yeru ko Allahu subhanahu wa ta'ala longini ɓe, ko ɓe seeni ɗo lellugol ɗen, hiɗen loka nanugol ɗum. Haray nde tawde noon e nowru kam, kala moƴƴere ka iwrata nowru ndu yo ndu nanu ɗum, haray ko hatonjini e muɗum. So haray en wattay microphone on e juuɗe Ustaz Abdullahi Bikana. Inchallah, wiyan ɓe, falyatafaddal mashkuran mahjura. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية إسلامية طيبة مباركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ɓaawo yettugo Allah subhanahu wa ta'ala, jarna mo, weltano mo, nde wonno himo haani o jarne, himo haani ko o weltane, himo waɗi ko o jarnirte, himo waɗi ko o weltorante. Ɓaawo ɗum ɗo fof, haray en duwake Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yo Allah ɓeydu teddungal e yurmeende e kisiyee e makko e ɓeynguure makko nden e sahaabaaɓe makko ɓen, yeeyinooɓe wonkiiji mum e jawle mum fii yo ka nden ɗo daro. Haray kala jokkuɓe ko ɓen ɗo jokkunoo ɗum, ɓen ɓe jokkiino ɗum haa ñande darngal. Allah tawa hara ɓe tawa e maɓɓe. Haray ɓaawo ɗum kadi mi salmini on, musidɓe julɓe tedduɓe Islam. Haray hino wondi e mon paykun mon, ganndal alaa few. Haray ganndal alaa, faamu kadi ɗuuɗaa. Haray mi ñaaka e faljiteede. So tawii mi yewtii ɗo yewtere tawata hara wonaa ɗum nde woniri, haray wonaa e faandude am. Haray ko faljere immorde e seytaane. Si mi yewtii ɗo ko woni e sawaabu, ko hawrondiri, haray ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala, haray ko Allah longini. Mi toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah longinan ko ɓuri moƴƴude e konguɗi. Onon kadi yo Allah waɗu on nanuɓe, jaɓuɓe, jokkuɓe ko ɓuri moƴƴude e ko yewtaa kon, ko nani kon, ko tawata hara ko hawrondira e sawaaba kon fow, ɓigo ɗon to yejjitu fii mum. Haray si ɗum ɗo feƴƴi, haray ɓe présenti lan ɗo, min kono miɗo arde ɗo, woɓɓe haray, si mi présenta o min tun, ɓen ɗon kadi présentaka ɓen, he, anndi goɗɗum waɗi. So haray ko ati kon taw, wano ɓee ɗo maaki no, miɗen mari mojobere Bigana, mojobere fii wallitagol diina Islam. Ɓen no mojobere Jami'at Nasrul Islam. Haray ɓay ɗon anndi kala ko yimɓe ɓen tummbondiri seeɗa, ko maa yeesojo waɗee. Honno waɗiraaka yeeso fii wonde yo fewjo jamaa on ko faalaa woo. Na ko fii no yaara yeeso. Haray miɗo wondi ɗo e seeɗaaɓe tawaaɓe e mojobere nden ton. Haray min bus faalno arde, kono miɗen mari ton kay programme goɗɗo. Haray ko ati kon taw, miɗen wondi ɗo e Alhaji Abdoul Diallo, Radio Buuɗe Jama, ino ɓe ɗo, fewndo kamɓe woni président mojobere nden. Haray kamɓe woni président mojobere nden. Haray miɗen wondi e maɓɓe ɗo. Haray miɗen wondi kadi ɗo e Oustaz Ibrahima Diallo, ɓee ɗo kadi kamɓe woni amiru duɗal amen ngal. Haray si ustaas ɓe alaa ɗo, haray kamɓe ƴettata kiya fi darsuuji, kamɓe jannata. So haray miɗen wondi ɓee ɗo kadi ɗo. Haray miɗen wondi kadi e suka ko kay gaade, tawaaɗo e mojobere nden, ɓe Mouhamadou Adama Ly, kanko mo tawa e daraniiɓe mojobere nden, e wallitiiɓe moƴƴe. Anndaa si mo ngaa walla ko hawtaani. Ala kulli haal, haray ko ɓenen ɗo, Alla newni feere seenagol ɗo. Haray buy no faalno seenaade, kono ɓay ɓenen mari ton programme goɗɗo goo kadi, ko yeewata ɗum ɗo kadi, tawi koye men senndito, ɓen ngar ɗo, menen ɗo ɓe ngarda. Tawi haray ko hikki ɗo kadi, miɗo nganti hoore jamaa on seeɗa, si yewtere nde juutaali, haray cellal ngal ɗuuɗaa moƴƴa. Ko ɓay tun, si a haddidi e mokobaaɓe, haanaa ko on tigi lunndoo. Kono cellal ngal ɗuuɗa haa. So haray so tawi yewtere nde juutaali, haray ko ɓuri yaafuye. Inchallah, haray ñande goo, ñande weeɓe ɓuri ni o. Inchallah, haray juutay. Eyi, eɗen anndi kay noon, karamokooɓe wii, "Wa khayrul kalami mimma qalla wa dalla." Ko ɓuri moƴƴude yewtere nden fof, ko fanɗi tinndini kadi. Tawi wonde nafa. Ok, tawi si feƴƴi ɗon kadi, haray hiɗe weltanoo musiɓɓe ɓe darani ɓe ka diina ɗo ɓe. Hino acciti golleeji mum, no darani yonɗugal ka diina ɗo jemma e ñalawma. Haray hiɗe weltanoo, hiɗe jarna. Ɓe toro Allah subhanahu wa ta'ala yo yoɓ ɓe ɓuri moƴƴude e njoɓdi. E hiɗon anndi ka diina ɗo, diina Islam men ko katara ɗi enen leyga, hino hitti e jamaa o haa, hino hitti e jamaa o moƴƴa. Ko honɗum waɗi? Si innama ɗo fii Allah, kala ko wi'a yalta fii sabilillahi, jamaa ko liɓata ɗon ɗum, lewñintaama fe. Ɓay ko fii, ana fii diina. Mo ɓe ko yerma, anndi ko wara ko heɓi o. Maana haray hittinaaka fii mum haa. So si tawi noon woɓɓe kam hino acciti golleeji mum, hino daranii fii ɗum ɗo noddugol ka diina ɗo, haray ɓen no haani ka weltane. Eɗen anndi noon, wano wiirde ni, ko noddunooɓe diina ɓen kay ɓura yawiteede ka société men. Wano imam ma salli, si innama oɗo ko salli jooni, ma ko imam wonde haray, ko ɓen ga ene haray considéraaka haa. Seede mum, wano leyɗeele goo, no woni leyɗe julɓe, julɓe ɓuri ɗuuɗude e majje. Kono imam ma salli mara njoddi ko ƴettata gouvernement. Ɓe mara. Ko fii honɗum? Ko tawde considéraaka. Etele si fure waalike. Fure o juutaaki si sa imam ari. Si en darni juulirɗe, leyɗeele ɗen fof, en heɓaali ko addina jamaa on. A waɗu toon fewndike. Est-ce que juulay? Si en heɓaali kay ko daranoo, accita golle mum ɗen ara juula, ko juulirde ɗon. Est-ce que ɗen juulirde haray ko juulirde? Wonaa na juulirde, ko cuuɗi. Haray ko cuuɗi. So kono haray ko ɓen ɗon ɓura yawiteede. A ko salli jooni non. A ko imam. A ko ɓe, ok. Mara golle. Mi maana. Almuhim, haray, jooni so tawi woɓɓe no acciti golleeji mum, no jokki ka diina ɗo, haray ko duwa weltaneede moƴƴa. Duwane toro Allah subhanahu wa taala, pooɗi duuɓi ɗin, moƴƴina battane ɗen. Haray ko hikkiti ɗon kadi, hiɗon anndi ka diina gila ndema ka ari. Haray hika piireede. Hika piireede jemma e ñalorma. Ko télévision ji, ko radio ji, e denndaangal nooneeji ɗin, e ko kene. Hika piireede, yimɓe ɓattana piireede. Ko honno waɗi haa ka diina no heddi haa fewndo ɗo? Ko sabu Allah subhanahu wa ta'ala o, kanko tigi o deftike reenugol diina kan. Wano yewtuɗon ko Qur'an. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah ko min tippini Qur'an, mi reene ko. Kanko Allah reeno min ad-diya' wa tabdil wa taghyir wa tahrif. Kanko Allah reeni Qur'an ɗum ɗo. E sanseede, e yeebagol. Ɗen anndi defte feƴƴunooɗe ɗe sansanooma. O Qur'an ɗo no Allah ƴetti décision ko inni nde ɗo mi reena. No tawa ko Allah reeniri Qur'an on honɗum? Eltugol worɓe, kono daranoo ka diina. Nodda jemma ñalawma. Ɓe hulataa goɗɗo felata. Ko ɗum waɗi haa si ka diina ɗon heddi haa hawti fewndo ɗon. Si tawi Allah eltaano ɓen ɗon worɓe, kanko Allah o deftaaki kadi, o fawtaaki reenugol diina, ka arano ngal ni no neeɓi. Katara bi ka ɓenga. En yiyay julɓe goo no jarribe e nokkeeli goo, tawa si sibu ɗi on jarrabu ari ka men ga, busa accitay diina. Ndaare ɗo hannde kono feƴƴude Siin. Nanta ko door maɓɓe maa ko istima. Ko woni feƴƴude ɗo. Ndaare ko feƴƴata Burma. Julɓe no jarribe ware. Fii tun ɓe jogiti ka diina. Enen ga noon tawata hara goɗɗo wi haɗa ko julɗo. O sansa innde makko nde fii o heɓu poste ko gouvernement. O sansa innde makko nde fii o heɓu citizen e nokkuure. Mo sansi innde mum, billah aleykum. Ko feeñi ko anndiraa kon. Koko suuɗi ko rokkata sansude. So haray ko wattangol hakkille moƴƴa, reena diina men. Haray buyɗo sikka ko reenete, ko duwa reeneede ko property tun e wonki. Ko diina kan ɓuri haande reeneede. Ɓay si goɗɗo si o perdi diina makko, hara o perdi fes. Diina kan ɓuri haande reeneede. Jooni no hannde ayɓe diina no darii, tawa ko nodditiiɓe e julɓe. Muntasibina ila l-Islam. Wal haqqi ghayru muslimin. Tawa ko tigi tigi wonaa ɓe julɓe. Hannde ko ɓe ɓuri bonnande diina ka. So haray neɗɗo julɗo mo duwaa reende diina makko ka, ɓuri ko o reenta jawdi makko ɗum. O reena diina makko ka ɓuri ko o reenta wonki makko ɗum. Sabu ɗum waɗi Islaam o no mari ko wiyetee ad-daruraat al-khamsa. Piiji joyi ɗin ɗon hino waɗi. Hifdu diin, reenugol diina ka. Fiita ka yeebo. Ko ɗum waɗi si sariya o addi ɓaawo ɗum ɗon, mo bonni diina mum, ko honɗum o duwaa? Ko yo ware. Man baddala diinahu faqtuluhu. Ko woni murtad, mo murti yalti ka diina, ko yo ware. Sabu hannde ka honɗon o woni poison e diina ka, o woni cancer e julɓe ɓe. Ɗum holli wonde diina ka koye ka reene. Koye ka reene, hara ka bonnaani. So haray, musidɓe julɓe, haray topic men on wonaa ko juuti haa, inchallah. Nde wonno mi inniri noon, nganti cellal ngal ɗuuɗa haa, haray ko fii saa'i fewndi noon. Eɗen anndi fewndo ɗo e leyɗeele ɗen fof, sinaa ndin leydi ndi Allah danndi bone seytaane. Fewndo ɗo ko fewndi ko Christmas e New Year. 24 e 31, ɗum fewndi, fewndo ɗo yaasi aduna. So hiɗen anndi noon, wano katara mbi'en en Labriya ɗo, hiɗen wondi e yimɓe tawa naa en diina woota. Jooni an julɗo on, ko honno woni mawqi ma e ɗee balɗe ɗo ɗiɗi, e Christmas e New Year? Ko honno woni mawqifu ma on? Ko honno duwaɗaa daraade? Ko honno duwaɗaa waɗde? Nde wonno woɓɓe men hino kawtiri e maɓɓe, woɓɓe men huwondirde e maɓɓe. Jooni fii hiɗon kawtiri, fii hiɗon hondi, fii hiɗon huwondirde. An julɗo on, ko yo a tawti ɓe ɗee ɗo, waɗa ko ɓe watta kon. Yaha ka cooci, ma yaha nokkeeli ko wiyetee hafalaat, ko ɓe amata ɓe welto, ko ɗum duwaɗaa waɗde a julɗo on, ɗon mawqifu ma on. Ka o, ko honɗum duwaɗaa waɗde? Hara inchallah, ko ɗum wonɗen yewtude. Ko honɗum Islaamu wii fee ɗee ñalɗe ɗo ni? Haray ko ati kon taw, hiɗen anndi ko wiyetee Christmas. Ɗum ɗon ko diina tawa naa julɓe. Ko yimɓe tawa ɓe naa julɓe fuɗɗi kan diina, wasaniyuun, rewaynooɓe leɗɗe. Ko ɓen sinci o ko wiyeteeɗo Christmas, kamɓe sinci ɗum. Hari ɓe joginoo leggal ngal ɓe rewaynoo, ɓe inna nga shajaratul janna. Fii honɗum? Ko dhikra Hawwa wa Adam. Ɓe rewaynoo ngal leggal hitaande woo, ɓe inna fii anndugol neene Hawa e baaba Adama. Ɓen wonɓe wasaniyuun. Ɓay woni ɓe naati ko diina chrétien ɓe ɓen, ɓe haaldi maɓɓe inni jooni, meɗen marnoo leggal ngal men. Si hitaande kadi howtiino, woni no 24 décembre, men waɗayno hafla. Men waɗayno ko wiyetee kon e jama ma juldeere welo welo fii anndutugol neene Hawa e baaba Adama. Jooni, sansen ɗum ɗon. Sansen innde leggal ngal, acce ñalaande ɗon. Ɓe haaldi foti ɓe inni, tawi. Ɓe jaɓi. Ɓe sansi innde nden, Shajaratul Janna, ɓe watti honɗum? Iidu Miilaadil Masiih. Juldeere jibineede Annabi Iisa. Ɓe a tawti ɓe ɗon. Tawi. Ɓay ɓe tawti ɓe ɗon, ɗum koye duuɓi ɓaawo, hoto fuɗɗi ɗum ko ɓaawo Annabi Iisa jibinaama feƴƴiri duuɓi 330 e goɗɗum. Ɓe fuɗɗi ɗon waɗde o celebration ɗo, Christmas. Annabi Iisa waɗaali ɗum haa hannde. Haa o ƴawnaa ko kammu. Hawaariyuun en arno ɓaawo makko ɓen, ɓe waɗaali ɗum. Ɓe noddunoo ɓe ɓeyni ko hombo waltanto diina Allah. Man ansaari ila Allah? Qala al hawaariyuun nahnu ansaarullah. Ɓen ɓe waɗaali. Haa ɓe feƴƴi fes ɓe lan. Ko ɓaawo woni duuɓi 330 e goɗɗum. Ɓe rewaynooɓe ɗa wathaniya, rewaynooɓe ɗa leɗɗe, ɓe naati ka diina Nasaara, ɓe ƴetti ɗi piiji ɗo kiɗen. Ko ɗum sonji hannde diina Islam. Yimɓe ɓe wonaa julɓe tigi tigi haqiqatan ɓe naata ka nder diina bonnugol diina ka, hara ko ɓe posoge diina ka. Ɓe posna yimɓe wonɓe nder ton ɓe, ɓe anndaa ɓe. Ɓay ko ɓuri heewde julɓe ɓen ko juhaal. Wano Cheikh Fawzani yewtiri noon. Ɓe almutadayyinuna kathir, walakin almutamassikuna qalil. Ɓe maaki nodditiiɓe ka julɓe, ka diina no ɗuuɗi haa, kono jogitiiɓe diina kan tigi no fanɗi haa. Tayyib. Ɗum ɗo ko fuɗɗi ɗum, ko Rome ko fuɗɗi ɗum, Italie. Hiɗen anndi noon kadi, hiɓe mari kamɓe tigi luural toon, hakkunde maɓɓe kamɓe Masihiina en. Fii jibineede Annabi Iisaa, ɓe fotta. Woɓɓe no wi'i wonaa le 24 nduu lewru o jibinaa, naa nde ñande fes. Ɓe wi'i ko hoto ko le 6 January. O ni 6 January o jibinaa, kanko Annabi Iisaa. So ɓe lurri, lurral wonngal ngal ko jibinee Nelaaɗo to, ko ngal lurral won ɗon kadi. Ɗon anndi ɓe karamokooɓe al haqqu la yakhtalif. Goonga o luttondirtaa. Kono ko ari woni jibini ɓe o lurre ɓe ɗo ɓe. Ɗon anndi lurral wonngal ko jibinee Nelaaɗo ɓuri no yehi ko ɓuri 10 si mi faljaani. Jibineede kono ñalaande, yani lewru ndu. Ñalaande no anndaa ko wootere, ko e tenen, ɓay hino hadiise no woni. Holluɗo ɗum. Wonde ko tenen o jibinaa, kanko Nelaaɗo ɓe yewti fii. Kono, ko honde say, est-ce que ko ñande 11 Rabiul Awwal? Kaa ko 12? Kaa ko 9? Konnguɗi no ɗuuɗi, ɗi yehi wano 10. Ko honno waɗi? Ɗum ɗo fof ko tawde haray alaa nassu sarih, sahih, alaa nassu ƴiyal laaɓungal, sellungal, hollugal wonde hii ko woni ɗum. So ko wiyetee ko alakkaluuna, ko faalaaɓe njaɗɗa deedi en, yette ɓe yaɓɓe ɗa, faate ɓe ɓooɓondirde waɗa junteere, ñaama, a kanno ko ɓen sinciri ɗum on mawlid. Semti wona ɓee ɗo sinciri ɗum. Alaa no ɗum. Nelaaɗo waɗaani heen, sahaaba waɗaani, almuhim. So haray ko ɗum ɗon, nde toɓɓere ɗon mi yooɓii ɗo, inchallah, ko honɗum woni mawqiful muslim e ɗum ɗo? Ko honɗum woni darande julɗo e o Christmas e New Year? Haray inchallah, raɓɓi ɗum seeɗa. Haray ko adii kon taw hiɗen anndi, an julɗo, hiɗa anndi. An a janngi, a wi'i, "Qul huwallahu ahad, lam yalid, wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad." Allah ko o gooto, o jibinaani, o jibinaaka. O maraa yeru hay gooto. An non si a tawti e wiiɗo Allah no mari ɓiɗɗo, hiɗa anndi ko jokkuɗaa? Si a tawti an julɗo, wonɗo wiide ñande woni ñande jannga qul huwallahu ahad, Allahu samad. A tawti e weltagol ñalaande nde goɗɗo wii he, ko nden ñande Allah jibinana Annabi Iisaa. A tawti o, est-ce que ɗa anndi ko diina maɓɓe? Ma est-ce que a waɗi ko duwaɗaa waɗde? A waɗaali ko duwaɗaa waɗde. Nde duwa woɗitaade ɗum ɗum few, maddal basar, ko ɓuri woɗɗude. Sabu an hiɗa tabitini wonde Allah ko o gooto, o jibinaano, o jibinaaka. Oɗa no wiima Allah no jibini. Hono tawtantaama? Fii honɗum? Hiɗen anndi ko nde yewtere ɗo wonaa enen ɓe moko baaɓe ɗo, kono buse men ɗo no mari fayɓe, hino mari miññiraaɓe, hino mari sonnaaɓe, e ko nanndi ɗin piiji. Nde anndi en ɗo, e tori Allah yo Allah danndi en ɗum, e danndi en kadi. So kono haray, neɗɗo julɗo on aɗa waawa tawtude ɓe e nde ñalaande, ɗo e ñalaande ɗo welta ko. Sabu na ñalaande welteteende am. Ko ñalaande tawata hara ko duwaɗaa seytinde. Ndaare ko Allah wi'i ko ko Qur'an. Kammuuli ɗin eppi seekagol e leydi ndin. Fii konngol gooto ɓen, an da'aw lirrahmani walada. Fii ɓe noddani Allah ɓiɗɗo. Fii ɓe wi'i Allah no waɗi ɓiɗɗo. Kammuuli ɗin eppi seekagol. Ɗi yana e hoore jamaa. Leydi ndin eppi seekagol. Buncito fop. Fii honɗum? Konngol gootol ɓen, fii ɓe wi'i Allah no mari ɓiɗɗo. Allahu akbar. An non a julɗo. Jokkaaɓe e ɗo fii weltingol ɓe, fii ɗaɓɓugol goɗɗum e juuɗe maɓɓe, ɗaɓɓugol innde, ɗaɓɓugol place, poste, ɗaɓɓugol citizen e juuɗe maɓɓe, fii yaa weltina ɓe fii ɗum ɗon. Ƴetta intérêt ma personnel, acca diina Allah kan, yeeba diina Allah kan. Ko honto tawoyta Allah subhanahu wa ta'ala? Allah no junnu ma garanti wonde say ma yata. Ñande o tagu ma, o waɗi wonki ma ki haɗɗa ɗon. O yetto ma wa ko haa ɗo wurata. So julɓe buy no yowli e ɗe toɓɓe ɗo, ɓe ronki faamu. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, kala ɗaɓɓuɗo weltingol Allah subhanahu wa ta'ala, hay si tagoore nde tikki, Allah weltato. Jama ka weltano. Fii honɗum? Ɓerɗe yimɓe ɓen, kaka hakkunde kolli Allah woni. Enen ɗe tabitani Allah kolli ka. Allah no mari kolli ka. Ko ɗum woni finde Ahlu Sunna wal Jamaa. Allah no mari junngo, mari kolli. Wata tefu noon ko honno ɗi wayi. Inna qulubal ibad bayna isba'ayni min asabi'ir rahman yuqallibuha kayfa yasha. Ɓerɗe jeyaaɓe Allah ɓe no hakkunde kolli ɗiɗi Allah, o sansay no faalira o, kono faala wayde. Tayyib. So haray ko ɗum a faamude, ko honɗum duwaɗa waɗde e nde ñalaande? Haray inchallah, no yewtirɗen ni, ƴette seeɗa, kono waɗi si Allah subhanahu wa taala yewɗe hadisul qudusi. E woɗɗo ko Sahih Bukhari, o wi, "Kadhabani ibnu Adama wa lam yakun lahu dhalik, wa shatamani ibnu Adama wa lam yakun lahu dhalik." Allah wi ko hadisul qudusi, hadis wonɗo ko Sahih Bukhari. O wi, "Ibnu Adama o fennilan, o duwano kala fennugol. Ibnu Adama yennilan, o duwano kala yennugol. Fa amma takdhibuhu iyaya, fa qawluhu lan yu'idani kama bada'ani." O wi, ko honno woni fennugol jeyaaɗo on Allah? Ko kanko jeyaaɗo on o dari, o wi, "Allah yiltata lan ɓaawo nde mi maayi. Si mi maayi, Allah yiltata lan. Si mi maayi lan ni." O wi, oɗo fenni Allah, ɓay no heewi ton Qur'an. Walla wonde Allah o yiltay on, kama bada'akum. Cheikh, kam accude mi fande aaje ɗe. Tawi kama bada'akum ta'udu. Kono fuɗɗorno on non, ko non hooti. Bi maana banu Adama fuɗɗe tawi fus ala. O wonda hay fus o wattaaki. O mara fus, o arda hay fus. Nde mo yahay, mo yaaka qabru. Mo watti pantalon. O hippi kufune. Mo dolokke. Allah. Ko ɗum yiltoto. O wi, ko ɗum woni fennugol lan. O wi ummital ala. O fenni lan. Wa amma shatmu iyaya fa qawluhu ittakhadha Allahu walada wa ana al-ahadu as-samad lam alid wa lam ulad wa lam yakun li kufuwan ahad. Rawahul Bukhari. O wi amma yennugol lan ngol, kanko ɓiɗɗo Adama o wi Allah no mari ɓiɗɗo. Allah no wi, o duwano ka wonde ɗum ɗo. Min ko mi gooto pet. Mi jibinaali, mi jibinaaka. Mi maraaka yeru hay gooto dartotooɗo lan. Si mi faalaama waɗde huunde, mi waɗay. Jabbaar, waɗo kala ko faala. Si mi faalaama waɗde huunde, mi waɗay. So ɗum ɗo no holli wonde juldere nde ɗo ko fenaande. Ɗe wonaa juldere julɗo ni. Wonaa ko julɗo weltotoo ni. Wonaa ñalaande julɗo weltotoo, duwa weltaade. So ɗe ɗon, nde ɗon julɗo o duwaaka weltagol ɗe ɗo. E maako Nabi sallam kadi, ko maakanoo Abi Bakr radiyallahu anhu, "Inna li kulli qawmin iidan wa hada iiduna." Muttafaqun alayh. Sallam maakan ko Seydina Abubakar, ko Seydina Abubakar yawno tawi ko wiyetee horɓe ɗiɗo, wiyetee baaɓe ɗiɗo, tawi no ko nder suudu Aisha radiyallahu anha, ino yimude. Kono e nder hadis ko wi, "Wa laysata mughanniyatayn." Wonaa noon ñamakaaɓe dey, ko woni tun si tawi sumago rewɓe si tuggondiri, ɓe waɗa tun gimoy maɓɓe. Kono wonaa ñamakalaaɓe dey, wuttooɓe tammi, maa ɗum an tappa ko ɓe. Ɗum woni yimay tun woni gimoy. Seydina Abubakar ɗum beddi mo inni, "Mazamir, mazamir shaytini fi bayti Rasulillah sallam." Ene ko wuttaali Iblisa, ko tunni Iblisa, maa ko tammbiji Iblisa, wonaa wuttere ko suudu Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. On sen Nelaaɗo maa ko kanko ɓe yaha. Da'a, ya Abubakar, inna li kulli qawmin iidan. Wa hada iiduna. Yimɓe fof no mari juldere, ɓe duwa weltaade mo. O wi, "Nde ɗo ko juldere men ni, nde duwa weltaade." Weltagol ngol kadi no mari ko daabit. Tawa yawtaali ko sharia o wi ɗon. Ma dama yawtaali ko sharia o wi ɗon, no duwa weltaade. Hara julɗo no waawi weltaade. So ɗum ɗon holli wonde enen julɓe ɓen hiɗen mari juldere spécial nde duwaɗen weltaade e mum. Ɓee ɗo ene marani hoore maɓɓe juldere. En duwaaka tawde ɓe e ɗe juldeeje maɓɓe. Julɗo, neɗɗo julɗo anndu diine mum kam. O duwaaka tawdugol ɓee ɗo fii ɓe hoddi ma, fii ɓe naɓiri ma, fii ɓe jaatiri e juldeeje maɓɓe ɗe. Haala. So o waɗi ɗum, e yiya jooni ko honɗum woni problème. Jooni ko honɗum woni hollugol wonde ko ko yewta ko fof? Ko wiyde nde juldeeje ɗo ko bonɗe, ko fenaande, ko juldeeje peppidaande. Annabi Isa waɗaali, hawaariyuuna en waɗaali. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an, "Walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru bil-laghwi marru kirama." Ɗum ko dalil hara on wonde ɓe wi ko honɗum? Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu wa Sa'id ibn Jubayr wa Dhahhak wa Mujahid wa Ibn Sirin wa ghayruhum, "Az-zur a'yadul mushrikin." Kamɓe ko firi ɓee ɗo karamokooɓe, ko ɓe firi ɓe inni az-zur on ɗo ko faandaa ɗo, wo ko juldeeje ɓe wonaa julɓe ɓen, mushrikiina. Ɗon anndi e konngol Abdullah ibn Abbas, mi sikku, walla Abdullah ibn Umar, himo wi kanko o anndaa wonɗo shirkuɗo howti wiiɗo Annabi Isa ko Allah maa ko ɓiɗɗo Allah. O yiyaali shirku ɓuri on, howti on. Mo dambani Allah ɓiɗɗo maa rewetee, o kafidi mo Allah, on ko mushrik. So ɗum ɗon holli ɓee ɗoo wi'i, ko ɗum faandaa e jour o. Jour o ko faandaa honɗum? Ko juldeere ɓe wonaa julɓe ɓe. Christmas e New Year. Tayyib, karamokooɓe o kadi wi'i, ko faandaa e jour on ɗo al-ghina, ko gimi. Ɓe wi'i fewndo o, li anna a'yad al-kuffari zur, wal ghina zur. Ɓe wi'i sabu gimi ko fenaande, ko golle Ibliisa. Ɓe wi'a ko noon kay ɗee juldeeje ɗoo ko fenaande. No fotti. E ɗo waawi wonde ko jour on ko faandaa ko gimi, e ɗo waawi wonde ko faandaa ko juldeeje ɓe wonaa julɓe. Wala takhlu aydan min al-ghina'i qat'an wa jazman. Tayyib, dalil ɗimmo on holluɗo wonde ɗee juldeeje ɓee no harmi, julɗo duwaaka tawtugol ɗe. Ibtalu nabi sallallahu alaihi wasallam li a'yad jahiliya. Nabi sallam bonituno ko wiyetee ko juldeeje majjiyankooɓe. Ɓay ɓe nelaama, tawi majjiyankooɓe ɓen, mushrikina Makka, ɓe waɗno juldeeje, ɓe fottata, ɓe tumbondira, ɓe waɗa welo welo. Si innama no juldeere, haray ko wi'a ko ɓattorte Allah, ko ɗaɓɓirte baraaji. Kala ko inna ɗum ko juldeere, haray ko ko ɓattorte Allah. Nabi sallam bonni ɗum. On ɗum, wa qad wajada an-nabi sallallahu alaihi wasallam ahla al-madinati yahtafiluna bi ba'd al-a'yad fa abtalaha, wa abtalahum bi 'iiday al-fitr wal adha. Nabi sallam tawno yimɓe, ɓay ɓe iwi Makka, ɓe seedike Madina, ɓe tawno yimɓe Madina ɓen ɗon, ɓe marno juldeeje ñalaande ko ɓe waɗayno welo welo, fottano waɗa welo welo, ko adii Islaamu arde, ko adii ɓe naade ka nder diina Islaam, fewndo jaahiliya, fewndo majjere. On sey ɓay Nabi sallam tawi ɓe ɗon, ɓe Nelaaɗo maaki, awa ɗen juldeeje ɗo on ɗon waɗde, accitee ɗen. Ɗum waɗi Anas filli hadis, fa an Anas qala qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina wa lahum yawman yal'abuna fihima fil jahiliya, fa qala inna Allaha tabaraka wa ta'ala qad abdalakum bihima khayran minhuma yawm al-fitr wa yawm an-nahr. Rawahu Abu Dawud wa an-Nasa'i wa sahhahu al-Albani. Wa a'yadu an-nasara akthar min a'yad wathaniya badat. Nabi sallam on sey ɓe maakani ɓe ne, accitee ɗee ɗoo. Allah wattani on ɗee ɗoo ɓurɗe moƴƴude e ɗee ɗoo. Julde suumaye e julde donki. Julde suumaye e julde donki, ɗee ɗoo on fija e majje weltoɗon. Ko sharia o wiiri non. Haray ɗee ɗe julde ɗe wonno weltaade fewndo jaahiliya, terte ɗe fes hannde kadi. Nabi sallam bonni few hannde kadi, bonniti ɗe, addi goɗɗe ko watti. Ɗum ɗon holli ɓe inni ko wattitaa ko, ko addaa ko hino moƴƴi ɓuri ko ittaa ko. Si tawi woni ko ɗum ɗon, ko tawanoo ɗon, ko ɗum ɓurnoo moƴƴude, Nabi sallam accay ɗum ɗon ɗon. Ɓay ko wayi ko tinndingol e moƴƴere. Ɗum ɗon ko holluɗum ngo. Tataɓum ɗum, hirsu Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ijtinabi a'yadil kuffar. Nabi sallam kadi no rerɗi e woɗɗitagol e juldeeje heeferɓe ɓen. Ko ɗum waɗi ñande goo, sahaabaajo goo arno ko Nelaaɗo, o inni Nelaaɗo, e miɗo faalaa hirsugol ngelooba nokkuure wiyetee bi Bawaana. Ɗum ko leydi Makka ndi. Miɗo faalaa hirsugol ba toon. On sey Nabi sallam lanndi mo, in ene. Hino hari sanamu no rewetenoo ɗon, fewndo jaahiliya. Hari sanamu no rewee ɗon, o inni ko wayi. Ɓe maaki ene. Hari hiɗo waɗanoo ɗon juldeere, fewndo jaahiliya, ko waati naade ko jul e diina, ɓe inni ko wayi. On sey Nabi sallam maaki, ok, awfi nadrak. Maaki, awa timmi ko foduɗaa. Ɗum ɗo ko honɗum holli? Si tawi woni sanamu no rewetenoo toon, Nabi sallam jaɓataa. Sabu honɗum ko wurnitugol keeferaaku. Ma si tawi ɓe waɗano to juldeeje feƴƴunooɗe, juldeeje jaahiliya, Nabi sallam jaɓataano. Sabu ko wurnitugol ko boni. Ko wurnitugol ko boni. So ko ɗum waɗi, tawde noon hari hannde kadi, ɗum ɗon fof alaa ko waɗee toon, Nabi sallam maaki, ok, awfi nadraka, timmin hannde kadi ko foduɗaa. Ɗum ɗo holli wonde haray neɗɗo julɗo ko yo woɗɗito kala julde na juldere makko ka tawtude fii weltingol. Tawi nayaɓun ɗum e dalilaaji ɗi harmingol tawtugol ɓe ngol, tahrimu muwalatil kuffar, ino harmi weltugol e heeferɓe ɓe. Ɗum eɗen anndi ɗum. Wa qad qala ta'ala, ya ayyuha alladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya, ba'duhum awliya'u ba'd, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Allah subhanahu wa ta'ala daali ko Qur'an, ko onon yo jiyaaɓe Allah gonɗi ɓe ko julɓe ko newti. Wota on jogito alyahuuda e annasara njaatigi. Voilà. Wota on jogito ɓe e njaatigi. Ɓe wonaa jogitiiɓe ɓe njaatigi ni. Ko woɓɓe e maɓɓe, kamɓe ɗon haani ko welta. A haanaa weltugol e maɓɓe. Hino woni ɗon ko wiyetee ihsan e birru. No serti e weltugol ngol. Ɗon anndi aayeeje ɗen Alqur'an. Allah wi'i o haɗaali on e ɓen ɓe piiraali on ko diina. Ɗon anndi heeferɓe no waɗi pecce ɗiɗi. Ko muhaaribin e musalimin. Heeferɓe piirdeteeɓe e mum, tawa kamɓe julɓe ɓe piirude. Ɓe jogii contrat piirugol. Maa musalimin, ɓee ɗoo ko moƴƴindirteeɓe. Hiɓe wuurida, gooto kala no jokki haaju mum, jokki diina mum. Sonko o alaa hakkunde maɓɓe, wano enen e ɓee ɗoo wuurduɗen ni, ɓe wuuri ko leydi maɓɓe. Tawa e ngodday, e wadda e piiji goɗɗi goo toon, ɗi concernaa diina. Yowondira e diina kan, e waɗa e ɗin ɗon, enen maɓɓe fof. Ko yowondira e diina kan, gooto kala jokka diina mum. So ko ɓe façon heeferɓe ɗoo woni, ko ɗum waɗi si Allah wi'i e aaya arano on, Allah haɗaali on nde moƴƴotoɗon e ɓe ɓe piiraali on, ɓe yaltini ko galleeji mon. Moƴƴe e maɓɓe. Ɗa moƴƴaade on tigi. Ɓakkorgol mo. Daaragol mo so o nawni. Hiwragol mo. Ko non min al ihsan. Ko mbo haɗe, ko ɓen piiray ɓen ko diina. Ɓe faalaaka on fes ka diina. Ko ɓen ɗon Allah haɗi on weldu maɓɓe fes. So ɓeeɗa kay no hollaali fii e moƴƴo e maɓɓe, ko e tawtuɓe dey e juldeeji maɓɓe ɗen. Laa. Moƴƴagol ngol e tawtuɓe ka juldeeji no serti. Ino serti. Tawi haray, ko hikki ɗon kadi e daylaaji ɗi wonde, wonde no harmi tawtugol ɓe ka juldeeji maɓɓe, al amru bi mukhalafatin fil jumla. Islam no yamiri e lunndo ɓe fes, e programme ɗi fof ye lunndo ɓe, tawtuɓe fes e mum. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Rawahu Abu Dawud. Fima huwa min khasa'isi. Islam maaki kala nanndindiniiɗo yimɓe, haray o jeyaama e maɓɓe, haray kamɓe gootum, haray o tawtii ɓe, ko ɓe gootum. Ko ɗum waɗi, qala Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, "Man bana bi biladil mushrikina wa sana'a nirazahu wa mihrajanahu hatta yamutu hushira ma'ahu yawm al-qiyamah." Sahahu Ibn al-Qayyim. Wa niraz awwal sanati al-shamsiyya fi awwal rabi'. Abdullah ibn Umar no wi'i, o wi'i kala yahuɗo ka leyɗe Ajim, Ajim ko wonaa Arab, no waawi wonde Porto, no waawi wonde Ɓale. Ko kala mo wonta Arab, kala mo tawata hara wonaa o Arab, o wiyetee Ajim, Ajam. Ɓe maaki kala yahuɗo ka leyɗe ɓee ɗoo, o jokki ɓe e programme maɓɓe diina kan, ko ɓe watta ko weltagol, ko ñuuhiya maɓɓe on, tawta ɓe ɗo welto, maa ɗum Christmas, tawta ɓe ɗo welto. O woniri non haa, o wuuri non haa o maayi o tuubaali. O wi'i o immintinto e maɓɓe ñande darngal. Kanko e maɓɓe fof immintinto ñande darngal. So ɗum holli Allah bonni diina makko ka fes. Wa qad amara Nabi sallallahu alaihi wasallam bi mukhalafatin fil madahir. Nabi sallam yamiri en yo lunndo ɓe hay ko feeñi ko, wota en ɓorno ɓe ɓornorta non. Wota en ñaamir no ɓe ñaamirta non. Ko ɓuri heewde, ɓe wonaa julɓe ko nan no ñaamirta. Aan julɗo ko yamira ko a ñaamir nan. Wota ɗum ɗo ko ɓe yamiri e lunndo ɓe ɗum ɗo. Fa kayfa bima yata'allaqu bil aqaid? Ko honno wiɗa ko yowondiri e piɓle kon, finde? Tawata ko ɗum woni asli diina kan. Itti e sikki, wota a fiɓu ko ɓe fiɓata kon. So a waɗu juldeeji maɓɓe ɗen, tawtu ɓe. So a tawti ɓe, hara a tawi e maɓɓe. وقال ابن القيم رحمه الله في أحكام أهل الذمة: وكما أنه لا يجوز له إظهاره فلا يجوز للمسلمين موالاتهم عليه ولا مساعدته ولا حضور معه باتفاق أهل العلم الذين هم أهله. Ko ɗum waɗi o karamokoojo ɗo, Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, ko jannganaaɗo ɗo Cheikh Islam Ibn Taymiyya. Ko oɗo Cheikh Islam Ibn Taymiyya, Imam Dhahabi radiyallahu anhu, ino tawa e ɓurɓe sattinde fii nde toɓɓere ɗo. Hiɓe tawa e ɓurɓe sattinde nde toɓɓere ɗo. Sabu woɓɓe ko ɓeydoy ko satti diina. Ɗon anndi no woodi karamokooɓe mutasahilin. Mutasahil, kala ko ina alaa baasa. Kala ko waɗa alaa baasa. Ella alaa. Ɓen kay jokketaake. Ɓen ɗon kay jokketaake. Oo ɗoo o wi'i, wano non daganaaki ɓe kamɓe tigi feññingol juldeeje maɓɓe ɗen ka leydi julɓe, tawa ko julɓe ɓuri ɗuuɗude ɗon. Ko wano non kadi daganaaki julɗo kan kadi o welda e maɓɓe, o wallita ɓe hoore juldeere maɓɓe ɗen. Kala ballal dagaaki fes. Dagaaki on tigi wallitorde fii ko yowondiri e juldeere maɓɓe nden, yowondirde e diina. Amma si arii ko affaire humondiral ko social, no dagi. Ella alaa, karamokooɓe ko wii min tagi. Kono ɓee ɗoo ɓe fof ɓe fottani, karamokooɓe joomi ganndal ngal, dagaaki tawtugol ɓe ka juldere maɓɓe, maa waltanoo ɓe goɗɗum ngo, dagaaki fes. Fii waltanoo ɓe juldere maɓɓe, haanaa. وقد صرح به الفقهاء من أتباع الأئمة الأربعة في كتبهم. Karamokooɓe ɓe nayo noon ɓe feññini ɗum ɗoo. ونقله ابن تيمية في قواعد الصراط المستقيم، وقرره من أوجه منها قضاء المرء في أهل الذمة. Ok, so haray ɗum ko yoga e deydaaji ni, ko talxiis waɗde raɓɓiɗingol fii reenugol tan on, ko wiyetee ko cellal ngal, kadi hay ɗuuɗaa haa feƴƴi. Ɗum ɗo ko yowondiri e piiji harmuɗi ɗin, dalilaaji harmuɗi ɗin, jokkugol ɓe golli. E dalilaaji goɗɗi ko karamokooɓe ko kay no woodi, e ɗum ɗon e wata addugol ɗo. Haray en haaldi raɓɓiɗo ko jooni. En yewti ɗo fii tawtugol ɓe. Ko honno ɓe tawtirte? أنواع المشاركة المحرمة. Ko honɗum woni noone tawtugol harmugol ngol? Ko honno ɓe tawtirte? Ko honno ko o tawtata ɓe inna ɗo, o ɗo dey o tawtii ɓe? O wi aran ɗum الذهاب إلى أماكن الاحتفال. Ko yahugol nokku ko ɓe watta juldere maɓɓe nden. Imma ka cooci, maa ɗum ɓe mbaɗa nokkuure spécial ko fottata, ɓe waɗa ɗo welo welo maɓɓe on. Si an a julɗo a immi ka yahi ɗon, a tawtii ɓe ɗon an kadi. Haray a ñaawaama a tawtii ɓe. Haray a jaama e maɓɓe. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لا تدخلوا على النصارى يوم عيدهم، فإن السخط والغضب ينزل عليهم. Seydina Umar wi'i, wo wota on naatu e hoore annasaarankooɓe ñande juldere maɓɓe nde, wota yaw ko nokku ɓe feññinta welo welo ɗon. Ko honno waɗi? O wi'i tikkere Alla nden tippoto e maɓɓe. Seytaane Alla on, ko tikkere Alla, ko tikkere ɓe, ko tippoto e maɓɓe. An kay julɗo, sa yahi ɗo, haray a tawaama. Haray a tawaama. So o wi'i haray to naatu nden. وسئل ابن القاسم، وقال ابن حبيب المالكي: سئل ابن القاسم عن الركوب في السفن التي تركب فيها النصارى إلى أعيادهم، فكره ذلك مخافة نزول السخط عليهم بشركهم الذي اجتمعوا عليه. Oɗo Ibnu Habib ko tawaaɗo e Maalikiya ɓen. O lanndino, o yi, o Ibnu Qasim lanndaama, Abdurrahman Qasim Maliki o lanndaama. O inni ko honno woni ñaawoore bakagol ka otooje maɓɓe? Si ɓe fokkiti yawgol waɗugol weltaare maɓɓe nde, juldere maɓɓe nde, ƴawgol ko otooje maɓɓe ɗon kañum kadi. O wi kanko mo añi ɗum fes. Tawde ƴaw kala ko ɓe woni, wota ƴaw. Fii honɗum? Allah wi tikkere nde tippoto. Seydina Umar wi tikkere Allah tippoto e maɓɓe. Sakko an kay taweɗa e maɓɓe. Wota ƴaw fes. Oɗo o añini o karamokoojo ɗo. ويدخل في هذا مشاهدة البرامج المعدة لهذه المناسبة من أفلام وحفلات وحصص ومسابقات. Ok, o ina naata nder ɗo, ndaarugol programme maɓɓe ɗin. Inna, ok, min mi alaa yaade, kono mi jooɗoto ko suudu an ɗo, ndaara, udda télévision on, ndaara ko ɓe feƴƴinta ɗo. Hono ɓe woni waɗde ɗum. Ɗum ɗon tawa e tawtugol ɓe ɗo. Hara on tigi no wawi si yehi, tawi ɓe toon. Parce que ɗo ndaara, ɗo intéressé. Ok, no tawa kadi e tawtugol ɗimmol ngol, التهنئة بأعياد الكفار. Ko wiyetee kon, ɓe innata ɗo kon Happy Christmas, ma Happy New Year. Eid Mubarak. Ɓe ka julɓe Eid Mubarak. وكل عام وأنتم بخير. Wiigol ɓe ɗum ɗon, Happy New Year, ma Happy Christmas. Ɗum ɗon kadi tawa e tawtugol. So a wii ɗum ɗon, mo wonaa julɗo, christian jo, a wii mo Happy Christmas, ma Happy New Year, a tawtii mo. Ko نوع من المشاركة المحرم. Ko noone e tawtugol harminangol ngol. Kono a wii mo ɗum fes. Hay o wiima ɗum to jaabo. Jokku haaju ma. Ɓayɗa anndi ko fenaande. Ko juldere fenaande. So a wii ɗum, hara a tawtii mo, hara a qirtanike mo, iyo, jaa ko woni mum ko goonga. A qirtanike mo, a jaɓanii mo, ii, jaa ko goonga o jokki. Ɓawla ɓen, hay julɓe ɓen, ɓe anndi ko goonga ɓe jokki. Hay julɓe ɓen no anndi. Ɓe tawtee men. Ma ɓe weltanto men. So haray ɗum ɗo kay tawa e noone ngol. Ko ɗum waɗi قال ابن القيم في أحكام أهل الذمة: وأما التهنئة بشعائر الكفر المختصة به فحرام بالاتفاق. Oɗo karamokoojo wii weltingol ɓe e maandeeji diina maɓɓe kam. Wano ko ɓe hoorata ko ni, ɓe na ɓe hoori tuma goo, mara lewru hoorteendu. Weltanagol ɓe ɗon ko ɓe hoori ɗon ko. Maa ɗum ɗe juldeeji maɓɓe ɗo. Weltanagol ɓe ɗen ɗon. Haray no tawa ɗum no harmi ittifaq, karamokooɓe fof no fottani ɗum no harmi. مثل أن يهنئهم بأعيادهم وصومهم، فيقول: عيد مبارك عليكم. Ɓe weltita ɓe ko juldeeje maɓɓe, maa ɗum ko korka maɓɓe. Fa hada in salima qailu min al kufri fa huwa min al muharramat. O wi si tawi wowluɗo ɗum on, an wi ɗon Happy Christmas, ma Happy New Year, a wi ɗum, an wi ɗum. O wi si tawi woni, si on tigi wonaali keefeero wo, haray o waɗi piiji harmuɗi, min al kaba'ir. Si o wonaali keefeero wo, haray o waɗi piiji, waɗi ko harmi. So o anndi mo hakkunde problème ji ɗiɗi. So o wonaali keefeero, o waɗi ko harmi. Fof e mum o yani e nambar. So haray ɗum o renta ɗon moƴƴa, wattan haqqille. Wota ɗaɓɓu wela e goɗɗo fii bonna diina makka. Ɗon anndi hay Laxdari, deftere nden kon fannde nden, kanje giɗi yewtere. Wota goɗɗo ɗaɓɓu wela e weltingol tagoore nden, tikkina Allah tagoore. Ɗum ko deftere nden fof, muse men anndi. Wota o ɗaɓɓu weltingol tagoore nden e tikkingol Allah subhanahu wa ta'ala. Haana, kanko jooni. Tawi haray ɗum wiigol ɗum ɗon noon, haray ko tawa ɗum, o wi si on tigi wonaali keefeero o, haray on tigi waɗi piiji harmuɗi. O wi, "Wa huwa bi manzilati an yuhanni'ahu bi sujudihi lis salib." O wi no waasi o tawi mo sujjan ɗa sanamu ɗum, o inni, "Eh, happy. Jaaraama, eh, a golli, jaaraama ɗon." No waasi a tawi keefeero mo sujjan ɗa sanamu ɗum. A wi mo, "Eh, a jaaraama, a golli, eh, a jaaraama." Ko noon kay, so a wii on tigi Happy Christmas, ma Happy New Year, ko noon wayi. Junuubu wonɗoɗaa on, ko on junuubu wonɗaa. Ma so keefraaku wonɗaa, ko keefraaku kay wonɗaa. Wartikabil fardil haram. Ma hino ay so a weltini goɗɗo waɗo ko boni. A weltini bone, o inni, "Eh, jaaraama, ko wonɗaa addi no boni, no moƴƴi haa." Continue, jokku, no moƴƴi. No a so a weltini mo, hakke tawata ko huunde bonde. O wi jooni noon busi, ɓe tawata hara ɓe considéra diina mum kan, ɓe haajaaka, ɓe woolay tun. Haccade maɓɓe alaa. Ɓay kamɓe ɓe sikka diina kam, diina yeebotaako, ma yeebagol diina na nambara. Ko si jawdi perdi woni nambara. Ma ko si wonkiiji boni woni nambara. Amma si diina perdi ɗum na nambara noon ko maɓɓe. O yi, amma ɓen no ɓe haajaaka. Ɓe woolay so a woni, "Ee, onon noon, piiji ɗi fof ɗo sattini, piiji ɗi fof kala ko waɗa ko haram, haram. Kala ko waɗa ko haram." Ɗum ɗo fof ko sabu on ko qillatu faham diine. Ɓe anndaa diina maɓɓe ka diine, faamu diina no fanɗi haa. Ok, haray no tawa kadi tawtugol ɓe ngol, harminagol ngol, tabadul hadaya. Neldondirgol ko wiyetee ko dokke, neldugol ɓe, ɓe nelde. Neldaaɓe kamɓe kadi ɓe nelde. Tabadul hadaya, wattutugol neldaaniiji. Qala Ibnu Habib, wa kariha Ibnu Qasim lil muslim an yuhdi ila nasrani fi iidihi mukafa'atan lahu. Wa ra'ahu min ta'zimi iidihi wa awnan lahu ala kufrihi. Oɗo Ibnu Habib o wi, Ibnul Qasim, o wi mo añani julɗo yo o neldu annasarankoojo ñande juldere makko nde, ko feetu makko. Ɗon anndi noon si nama añugol, karamokooɓe ɓen, usuuluɓe ɓen mari ko wiyetee kon añugol, ɓe fecci ɗum pecce buy. Ɗo to karata ko littahrim, no harmi few. Hara ko faanda ko kari, kuri ha kono noon ko littahrim, no harmi. Karahatu tanzih. Ko seningol ko goɗɗo woɗɗito, mo woɗɗito fes. So ɗum ɗo noon ko karaha al mani, maana at tahrim, hino harmi. Oɗo wi no harmi, harma neɗɗo julɗo ko o neldata mo wona julɗo, ñande juldere makko nde goɗɗum. Ma on ɗo nelda mo kanko. Koko waɗani juldere makko nde, fii juldere makko nde. Imma kanko julɗo o nelda mo fii yonu mo kafa'atan lahu, yoɓugol mo en. Aye. Eɗen anndi suumay ari ɓe nelda en, kamɓe kadi ɓe okkora en ka, baasi julde ñamen woti ɓe okkora en hara, kamɓe kañum kadi okkorɓe ɗo. Ɓay ko juldere maɓɓe ni fewni, woni kañum kadi okkorɓe. Mo kafa'atan lahu, o yoɓii mo, ma he, ene o tigi tigi on, mo waɗanno lan ñande goo goɗɗum, mo waltuna ñande goo ñande ko mi maapi. So haray min kay ɓay hannde hotanii mi juldere makko nden ɗo, mi waɗanay mo goɗɗum. So on tigi waɗii ɗum ɗon, haray o tawtii ɓe. Haray o tawtii ɓe ka yeddu Allah subhanahu wa ta'ala. O wi ko fii honɗum? O wi haray on tigi waltii ɓe keeferaaku. Si goɗɗo waltii goɗɗo yeddugol, haray kanko o heɓii baraji, o heɓii junuubu. Si goɗɗo waltike goɗɗo e hoore yeddugol Allah, haray kanko o mari pasenti. Ebbere ko walli. Wa fi kutubi ashabi Abi Hanifa, man ahda lahum yawma iidihim bittiha bi qasdi ta'zimi al-iidi faqad kafar. Hino windi ko defte Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala, gooto e karamokooɓe nayoɓe. O wi kala nelduɗo ɓe ñande juldere maɓɓe nden, O faandi ko mawningol diina maɓɓe ka juldere maɓɓe nden. O ƴetti, o naɓa en christianjo ɗon goɗɗum ko, ko o wallitata ka juldere makko. O wi'i hay si ko woofoonde, maa o wi'i konngol makko, konngol makko o wi'i hay si ko bitteex, wiyetee bitteex ko honno ko pastèque ɓen. Ko ko heƴata no woni. Pastèque, ɗumen ko ba. Tawi, hay si ko ɗum ɗon peccu o nani o yunni oya. O ɗo wi'i hara o kafara, hara o yeddi. O yalti ka Islam. Sabu mawningol juldere maɓɓe, o ƴetti goɗɗum, o neldi oya ko fanɗi o, ko fanɗi. Hara o yalti ka diina Islam. قال ابن حجر في الفتح: وبالغ الشيخ أبو حفص الكبير النسفي من الحنفية فقال: من أهدى فيه بيضة إلى مشرك تعظيما لليوم فقد كفر بالله تعالى. Oɗo kadi wi'i, jawal kanko haa jooni Hanafiya ɓen, o wi'i kala nelduɗo mo wonaa julɗo ñande juldere makko nde, ka mawningol juldere makko nde, hay si ko woofoonde, hara ko woofoonde o neldi mo, en jaɓu ko wallitora, hara o yalti ka diina fes. فقد كفر بالله سبحانه وتعالى. Hara o yeddi Allah subhanahu wa ta'ala. Hara o woni keefeero. So ɗum ɗo ko noone e wallitagol ngol. No tawa kay noone wallitagol ngol, tawtugol ngol, شراء الألبسة الجديدة للأطفال. Soodangol paykoy koy conci hesi. Fii Christmas o, mooɓa payko makko fof yaha ko maakiti. Aɗa soodane. Ta gore ma ɓey ɓorno hara ɓornaaki. Ta kawtal ma ngal ɓorno hara ɓornaaki. Hesi. O sooda payko makko koy fii weltingol koy nde ñalaande. Hara o tawtiiɓe. Wona wonno musharaka ko muharram. Wota waɗu fes. Wota weltin payko makko tikkina Allah subhanahu wa ta'ala. O wi fii honɗum? O wi, لأن هذا من دواعي الفرح في هذا اليوم. Ko ɗum ɗon haray ko adda ɗum welo welo. Si goɗɗo payko boni ko hesi ɗi, ko ɗum wa'ata ko? Ko jindugol ka. Yaa ko kala ko ɗum annete, kala ko mooɓondirte, kala ko watte juldere, kañum ka feññana welo welo. Ɓay o bonnike heso, ɓay ko so bonnike concol heso, o jotaaka suudu. Haray mo faa yaltugol yaasi gore makko ɓe yiya. O yahay kala ko payko anndi payko ɗum mooɓondir ko fijude. Ma kala ko fijete o yahay, ma kala ko tappete. Haray kanko o yaha ɗum o feññina, yeeya. O heɓi paɗe hese, o heɓi conci hesi. Soodangol ɓiɓɓe mum ɓen fii Christmas ma fii New Year, conci hesi. Ko نوع من المشاركة المحرمة. Ko noone e tawtugol ɓe harminangol ngol. Si on tigi waɗi ɗum, baabaajo on waɗi, ɓay ɗum alaa problème. Ko soodana. Kono an waɗɗo ɗum baabaajo ma neenejo, haɗa tawti ɓe. قال ابن تيمية رحمه الله: لا يحل للمسلمين أن يتشبهوا بهم في شيء مما يختص بأعيادهم، لا من طعام ولا لباس ولا اغتسال ولا إيقاد نيران ولا تعطيل عادة من معيشة، كجعله يوم عطلة. Cheikh Islam Ibn Taymiya o wi'i, daganaaki julɗo nde o nanndindinto e mawna julɓe ɓe e ñalaaɗe maɓɓe ɗe ɓe hertori ɗen, juldeeje maɓɓe ɗen, bi maana o ɓorno, o paro, o urno fii nden ñannde, o yaha o tawta ɓe. Ma kan kadi ne hannde ko Christmas, aade ɓorno haa moƴƴa, hay si mi yaata kono ɓorno mette mi jooɗo ko suudu am, ma mi jooɗo yaasi ɗo. Ko fii ɗum o ɓornoyi. O tawtii ɓe. O wi'i dagaaki tawtugol ɓe hay fus. Wonaa hay ñaametee. Wota yawru nden ñande, naye, hannde de ko Christmas. Yaa ko supermarket. Ndaara ton ko yaretee, façon ji, façon ji ko yaretee. Yaha ko, honno ko buuseeri ka, ka honno de? Buuseeri. Almuhim ko fii woɓɓe faamu, annda en ɗo fof kon fulɓe. Almuhim, yaha ko buuseeri ɗaɓɓa ton teewu. En a, ok, jooni min mi yahata. Mi yahata to, mi yahata ko coci ma, mi yahata ko bici. Kono mi waɗay party ko ɓe, min e ɓeynguure an ka suudu amen ɗo. Ɓay hannde ko Christmas, ma hannde ko New Year. Min waɗay ɗo welo welo menen kadi ɗo. O waɗiri fii ɗum ɗo. O tawtii ɓe. Hino waawi so yehi ko ɓe wontu. Non so naati ko coci. O ami. Ma o kelli. Wonaa ñaametee. Ma o soodani hoore makko conci. O inni, he, hannde ni o ñoohi. Waɗde ɗaɓɓo kañum kadi ɗo, hay so complet gooto wattu. Heso. O soodi o watti, o tawtii ɓe. O ɗo o wi'i toode bal, hay waɗugol nden ñande halade. Kanko julɗo, ma Christmas hannde, tigi tigi on tigi alaa yaade golle. O wi'i haray ko noone tawtugol. Kono noon, bayna qawsayn. Yo taw hara noon, wonaa leydi tawata hara ko ɓe wonaa julɓe ɓen ɓuri ɗuuɗde. Aglabiya. Tawata na julɓe ɓen. Wona, no annda wandi leydi wonɗen e mum ɗo. Si tawi ko a marɗo golle, si tawi hiɗa mari golle, si a gollii nden ñande, gouvernement on Wattaama, sonjataama hay fus. Ɗa waawi yaade golle. Wota waɗ ɗum fii nde ñande halade. Kono so a anndi o, no wiya ta gooto uddude nde ñande. Laamu ngu no wi ɗum, kala uddude nde ñande, si men nanngi mo, hara o bonni sariya. Ɗon wota yaw, ko fii honɗum? Ɓe wii si dambaraaji ɗi ɗi ardi, a ƴettay ɓurɗo jaasude o. Si dambaraaji boneeji ɗi ɗi ardi, ƴettu ɓurɗo hayfude o. Nden ñande waɗugol utula, Islam wi ko ɗuma, hino boni, daga. Na ya waɗu nden ñande halade. Hino boni, hara a tawtiima. Kono noon gouvernement no wi kala nden ñande waɗ udduɗo place mum, ma golluɗo nden ñande, si men nanngi mo, na ko o sikki. Ɗo, yo suɓo ɗum ɗa utula on nani, yo suɓo halade o. Ɗum ɗon hakkunde makko e Allah. O tuubay, mo anndi haray ɗo ko konti ko forsa. Haray wonaa e faale makko. Haray mo anndi ko forsaaɗo, o waɗana halade. Ko wonaa faale makko. Kono si kanko tun suɓani hoore makko, ha, on tigi waɗu halade. Ɓay hannde ko Christmas, ma hannde ko New Year. O suɓani hoore makko, yahata golle fii ɗum ɗon. Haray o tawti. Ok, o wi, "Wala yahillu fi'lu walimatin wala al-ihda wala al-bay' bima yusta'anu bihi ala dhalik, li ajli dhalika, wala tamkinu as-sibyan wa nahwihim min al-la'bi." O wi, nden ñande dagaaki hay toode julɗo o waɗa peera nden ñande. Fii tun ta o nanndito e ɓeya. Dagaaki julɗo o waɗa hay nden ñande peera. Fii tun, o tawi e yon e o nannditini ɓeya. Kanko o waɗi ko wiyetee ko welo welo, waɗi pati. Fii ɓeeɗa waɗi. Mo duwa rentaade. Ma accita paykoy koy yaha fijugol, a yi'ay hannde ko Christmas, ma hannde ko New Year, yahe. Ko duwa. Si mo waawi contrôle ɓe, contrôle ɓe, hara ɓe yahaade. Haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. O wi haray dagaaki ɓe yeeye kala ko ɓe wallitorta. Kala ko ɓe wallitorta, e ɗum maɓɓe haray dagaaki yeeye. Tawi haray no tawa kadi e noone tawtugol ɓe ngol, gollugol piiji welɗi nden ñande, moƴƴina piihoy welkoy. Yeeya, inna hannde ko Christmas, maa ko New Year. Aden profite kañum kadi, moƴƴina ɗo yeeya. Fii juldere nde. E wi haray ɗum ɗo kay haala. Fii honɗum? Wa ayyu ma'kulin yu'addu khasisan li ihtifal akhir sana wa ra'siha muharramu shar'an. Li'annahu min qabil at-ta'awun ala al-ithm, bal huwa min at-ta'awun ala madahir ash-shirk as-sarih. Wa qad qala ta'ala, "Wa ta'awanu ala al-birri wat-taqwa, wa la ta'awanu ala al-ithmi wal-udwan." Haray on tigi tawaama wallitino ɓe. Kala yeeyɗo ɓe nde ñande piihu tawa mo waata wallitorde, haray o tawaama wallitino. Allah wi ko yo wallitir hoore ko moƴƴi kon, e hoore dewal, o tawa wallitir hoore ko boni. O wi ɗo kadi, "La yaqbalu al-muslim ay hadiya wa ay ta'amin u'idda li hadhihi al-munasabat." Qala Shaykh Ibn Uthaymin rahimahullah fi fatawa al-aqida, "Wa kadhalika yahrumu ala al-muslimin at-tashabbuh bil kuffar bi iqamati al-haflat bi hadhihi al-munasaba aw tabadul al-hadaya aw tawzi' al-halwa wa atbaq at-ta'am aw ta'til al-a'mal wa nahwi dhalika, li qawli Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum." Tayyib, haray o wi daganaaki julɗo on jaɓugol hay kala dokkal ko ɓe okki ɓe fii ɗum ɗo. Si ɓe okkoriima fii juldere maɓɓe nden, ko ɓe waɗani fii, ɓe waɗiri fii juldere maɓɓe nden, haray an julɗo on haanaa ko jaɓa. E oɗo, karamoko ɓe ɗo, ni ɓe wi haray haanaa ko fii jaɓa. Ko ɗum waɗi haray so a jaɓii tun, a tawtii ɓe mum, a holli ɓe hino moƴƴi. Kono jaɓirtaa ko ɓe jonata ko, hankay na wiya ko ɓe joni ko moƴƴa. E ko ɗon, ɗon ɗum ɗo ko ɗum iwi. Da yiɗi kaana kono a yiɗaa ben kaana, kaana ne koye ben mum iwi. Ko ɗum woni ɗum. A tawtaali ɓe. Kono noon a jaɓay ko ɓe ɗoftora ma. Ko ɗum woni ɗum. Almuhim, ɓa ɗo karam ko jowi haray haala. Hay waɗangol hoore mum, ina ko jooni enen ɗo en yahata ko cooce, en yahata ko bicci. Kono enen kadi waɗen ɗo, ɗaɓɓen ataya, ɗaɓɓen teewu, enen kadi waɗen ɗo hafla. Waɗen ɗo enen kadi programme ɗo, jonde ɗo ñallen ɗo hannde. Ɓe ɗo wi hay ɗum ɗon haanana jokku. Fii tun nden juldere, fii nden juldere maɓɓe. Ko fii honɗum? Fii taw nanndino e kala ko yo jokku haaju makko. Yo ñalɗe makko ɗen fof fotan. Haana. So aray, non heddi kono. To yaafuya ɗo de. Garde ɗo ɗum o gannaaɗo ɗo de. Ɗo o yaafuya. Min ɗo na ɗum. Assalamu alaikum. فيتبعون أحسنه. Haray kono min juuɗe kanko meɗen na annditinen ko ɗo toɓɓere wootere, e mo kanko en ko yo ndenndira e mawdu maɓɓe on. Haray enen wonɓe janngude diina ɓen, e wattanen hilla fota. Menen ɓe wonɓe wolde ɗo, karamokooɓe amen ɓen, min inna menen karamokooɓe amen ɓen, ko taalibaaɓe ɓe waɗan ɓen ɗo yewtere. Yani, ɓoogay wonɓe men e janngude no jannguɓe men, taalibaaɓe maɓɓe kamɓe. Kono ndaare ɗo ko ɓe yewti en kon ka fuɗɗoode yewtere maɓɓe, maaki haray ko ɓe taalibaaɓe wonɓe e janngude. Haray huunde kañum kadi, e ɓe jogaaki. Ɗum ɗo ko tippitagol e ganndal, sabu woɗɗitagol e dogugol, e woɗɗitoo ko innetee ko mawnintinaare. Haray noon, si tawii e sabu salagol innugol jooni nantugol innde, haa ɗum ɗon addana on tigi jarrabuyee e programme diina mum kam. Haray enen kadi noon janngooɓe ɓen kañum kadi ɓe men wattande hilla. Jooni noon, e buy e janngooɓe ɓen si faalaama nantude innde, ko karamokooɓe mawɓe ɓen woni attaquude directly. Fii yo inne en nanii taalibaajo kaari ko kadi on noon heɓii ganndal. Ko attaqué kaari en, o wowli oo ɗoo masala, o wowli oo ɗoo masala. Siga ɗin jarrabuyeeji fewndo nii nii, ina jaali e hoore sukaaɓe wonɓe janngude men diina. Aɗa anndi e toɓɓere ɗo, en haani wattande hilla e meere muraadu moƴƴuru. Karamokooɓe ɓen, e joomiraaɓe gannde ɓen, ko ɓuri heewude kon, a nanataa ɓe yetto maa ko ɓe joomiraaɓe gannde, e ɓe yetto maa ko wonɓe waɗde mutaala, yani wonɓe kañum kadi tun rewtaade deftoy seeɗa seeɗa. Kono noon, no haani ka faamen nde toɓɓere moƴƴa moƴƴa, enen wonɓe janngude ɓen hannde. Haray, inchallah, en feƴƴe ɗon, en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗan ɓe ɗum ɗo, nde ɗo yewtereeji ɗi ɗo konguɗi labaaɗi ka mizan hasanat maɓɓe. Ñande yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Haray ka raɓɓinɗingol, en feƴƴina yewtere nden, ma microphone on e juuɗe karamoko meɗen, imam men on ɗo, imam Oustaz Moustapha Balde, haray ɓe waɗana en yoga e konguɗi, inchallah, ɗo e waktu alansara on faandaade, inchallah. فليتفضل مشكورا مأجورا. Haray en anndintinay, haray lande no woodi su'aale ko yowiti e mawduuji wonaaɗi yewteede ɗin, inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray eɗen jonnita Allahu tabaraka wa taala yettoreeji ɗin ɗi fof majji. Seeditanoo gootoyaagal ka jeyal e ka dewal e ka innde makko e ka sifaaji makko. E seeditoo Annabiijo men on sallallahu alayhi wa sallam ko nelaaɗo makko, jiyaaɗo makko. O yottinii nelal ngal, o laaɓanii mofte ɗen, o tinnike fii diina Alla kan haa mayde nden tawi ɓe. Iwɓe ka iwi ton, ɗo haa ɗo e Bigana. Seenagol ga tummbondira e meɗen, anndintinira e meɗen, ko ko tawata ko ɗum woni ko tagiraɗen fii muɗum. Ɗen jarna ɓe, toro Allah tabaraka wa ta'ala yo waɗan ɓe ɗum ɗo ka peese maɓɓe moƴƴa ñande yawmal qiyama. Ɗum ɗo no tawa e ko hino rerɗina neɗɗanke julɗo, tenti wonɗo anndinaade diina kan, wonde himo haani memminanaade kaa ɗoo diina, himo haani deplasanaade fii kaa ɗoo diina, hino haani heɓoo ko o sottinani kaa ɗoo diina Allahu tabaraka wa ta'ala. E hay ɗee balɗe ɗoo meɗen yewtida e siɗɗo meɗen Saudiyenjo seeninooɗo ɗoo fii yoga e programuuji. O anndintini fewndo ngoo ɗoo zamaanu e ndii ɗoo leydi e aduna on ka fewndii ɗon. E o waɗi sappande moolanaande fii ndee ɗoo toɓɓere. Julɗo on mo haani rondaade ka ɓernde makko himme kaa ɗoo diina. Aanangol hoore mum e senngo kaa ɗoo diina. E aanangol kaa ɗoo diina kan ka tigi, ay fii diina kan ko diina Allah tabaraka wa ta'ala ka o fawti no ɓe ɓangirani en ka fuɗɗoode yewtere. Allahu tedduɗo mawɗo on no ƴetti ko ɗum wiyetee garanti hiwgol kaa ɗoo diina e foolingol ka, wano o humpitiri en ka Qur'an. Kono non, sikke alaa, eɗen anndi no ara e saa'iiji, no ara e nokkeeli, no ara e alhaaliiji, taa diina kan no lo'i fewndo on ɗon saa'i e on ɗon nokku e junngo ɓen ɗon yimɓe. Wallaahi, ka lo'i lo'ere huuɓutunde. No waawi tawa yimɓe ko wonɓe senngo goo no hittini fii makka, no ronndii ka ka sala muuɗum dow, no sottirde ka wonkiiji muuɗum e tanji muuɗum e jawle muuɗum e teddungalji muuɗum. Kono taa ka woɓɓe goo, ɗi ka waali ka leydi e junngo maɓɓe. Ɗon haray ɗum ɗoo ko rerɗingol en enen julɓe ɓen ɓe fow maɓɓe, tenti wonɓe ƴettude defte tummbondira fii anndinagol kaa ɗoo diina. Haray en tori subhanahu wa ta'ala yo yoɓe ko ɓuri mawnde e jotti. Haray jamaa on no weltanaa sabu e seenagol heɗitoo ndee ɗoo yewtere, teddina noddaandu kippuɓe fii ndee ɗoo ɗowre, oo ɗoo daawa. E hettiiɓe ɓen, ɓe hettaaki ɓen, hiɗen anndi no gasa ko nganto. Ay fii non, neɗɗanke si wonaa hara ko nganto tiiɗungo nde wonnoo, si tawii no ko fii programuuji goo, sikki alaa no gasa wonaa enen ɗoo tun fottayno. Si tawii no ko fii programuuji goo, wonaa enen ɗoo tun fottayno. Kono alaa kulli haalin, en tori subhanahu wa ta'ala yo arsuken en fow meɗen e gollugol kaa ɗoo diina e sala muuɗum, e yottingol kaa ɗoo diina e tanaa muuɗum, e ko nanndi heen. Haray fii ndee ɗoo toɓɓere nde ɓe yewti en ɗoo, ɗee ɗoo tummbondire, wonaade wiyeede ko tummbondire tedduɗe, hittinaaɗe ka yimɓe muuɗum. Toɓɓere moolanaande nii, ko toɓɓere moolanaande nii. Nde ko tawaande e diina, fayda fiyaake mayre on ko tawaa ɗum e usuluuji ka diina. Fiyaake mayre on kayre toɓɓere nden umuman ko tawaa ɗum e usuluuji ka ɗoo diina. On non no tawaa e usuluuji ka ɗoo diina, tawde ka ɗoo diina hika serti e diinaaji hedditiiɗi. Ka ɗoo ko ka woni diina goongaha kan. Ko ka woni diina goongaha kan. Ko ka woni diina yarlaaka kan ka Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko ka woni diina suɓaaka kanka Allahu tabaraka wa ta'ala. Wano no gasa Annabi Yaquba ma Annabi Ibrahim maakiranno geɗal ɓe muɗum, "Inna Allaha astafa lakum ad-din." Allahu o suɓanike on diina. Idan, sikki alaa faandaare diina kan ko diina Islaamu kan. Allahu tedduɗo mawɗo mo wi'i, kaa ɗoo ko timmuka, ka maraa ɗuytaano e hay senngo wooto hay nokku. "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Idan ko diina timmuka ni. Ko diina yarlaaka kadi. Allahu wi'i, "Wa raditu lakum al-islama diina." Idan, no tawaa non e usuluuji kaa ɗoo diina, tawde ko diina suɓaaka, diina timmuka, diina yarlaaka, mooɓinirka ɗii ɗoo sifaaji mawnuɗi ɗi fof pette majji, tawi no tawaa kadi e yamaruyeeji makka, e miisa makka, senndondiral makka ko ka senndondiriri e ko hedditii kon, tawde hika serti e diinaaji hedditiiɗi. Nde wonnoo diinaaji hedditiiɗi ɗin ko hinaa Islaam, ko immorde e yimɓe, kono karamokooɓe wi'irata non ɗin non ka leydi gaa ɗi fuɗi. Kaa ɗoo non wonaa ka leydi gaa ka fuɗi. Kaa ɗoo ko jippii ka iwi ka Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko lunndii ka kon ko ka leydi gaa fuɗi. Kala non karamokooɓe ɓen ko ɗum ɓe maakata, kala ko fuɗi ka leydi gaa, ko ka leydi gaa ɓiretee kadi. Ko ga. Hay enen ɓalli meɗen ɗin ko ka leydi. "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Kono amma ruuhuuji ɗin nde wonnoo ko Allah wutti ruuhu on, ko ka Allah ruuhu on iwri. Ko ɗum waɗi ruuhuuji ɗin hay si ɗi ƴettaama tun, kanji wonaa gaa ɗi wonta. Ɗi ƴawnete woni. Ɗum ko misal moolnaangal. Diina kan kadi ko iwruka kanka Allah tabaraka wa ta'ala, ko ɗum waɗi oo ɗoo Qur'aana eɗen anndi no ari e hadiisa ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, oo ɗoo Qur'aana ko ka Allah o iwri, ka makko kadi o hootata. O ɗoo naa ka leydi gaa o iwri. Amma diinaaji e tawɗi ɗin ko immorde ko yimɓe mooɓondiri, gollitiri haqqillaaji mum lo'uɗi, haqqillaaji muɗum jaasuɗi, formani hoore muɗum inni ko diina, formani hoore mum no gollirta kan ɗum diina. Diina Islaam meɗen kan ino serti e majji. No tawaa e muɗum ɗee ɗoo juldeeje. Sen ndaarii juldeeje men ɗen, en taway ɗe fof pet majje ko yamaruyeeji iwruɗi ka Allahu tabaraka wa ta'ala. Kadi ko golleeji tedduɗi, golleeji laaɓuɗi, golleeji mawnuɗi wonaa golleede e nder majji. Kadi kala juldeere e juldeeje men ɗen, a taway ko battane gollal mawnungal e golleeji Islaam. Bal tugalal e tugaale kaa ɗoo diina woni ko nden ɗum juldeere ari. Hatta ɗon, a taway golleeji moƴƴi, golleeji dewe, moolanaaɗi, addayɗi yurmondiral e weldigal e mawnuɗum baraaji no howi kayre juldeere nden. Masalan, julde suumayee, eɗen anndi julde suumayee ko arata, ko battane honno? Ko battane hoorugol julɓe ɓen lewru suumayee, balɗe 30 maa 29, no hoorude ñalormaaji ɗin, no daraade jemma waɗa naafilooji, no ittude sadakaaji, no janngude Qur'aana, e ko nanndi heen e dewe. Ɓaawo ɗum ɗon fof timmude, Allah tabaraka wa taala sari'inani ɓe ndee ɗoo juldeere. Hoorugol ngol suumayee, ɗen anndi ko tugalal e tugaale Islaam. Bal, si suumayee hooraama haa timmi, wonii hannde lewru ndun timmi, ɓaawo mutugol naange ngen, lewru juldaandu ndun yi'aama, maa ndu timmiri balɗe 30, sari'inaa ɗon kadi honɗum? Yaltingol muudo. Wonno wonaa fof mari ko ñaama ñande julde, kañum e ɓeynguureeji muuɗum, e ko nanndi heen. Allahu tabaraka wa taala sari'ini yaltingol muudo fii laɓɓingol wonkiiji ɗin immorde e faljereeji ka ɗenɗe e ka jikkuuje e ko nanndi heen. e ñammingol ɓe maraa ɓen. Tuhratun lis-sa'im wa tu'matun lil masakin. Laɓɓingol neɗɗo hooruɗo on e ñammingol miskinɓe ɓen. Sikki alaa, teddii mo maraano ko ñaama kañum e ɓeynguure muuɗum ñande julde. Si tawii a wallirii mo ko o ñaama kanko e ɓeynguure makko nden, ɗum ɗon heddoto hakkunde mooɗon. Ɗum ɗon adday yiɗindiral e weldigal e du'ondirangol hakkunde mooɗon. Ɗum ɗon sabimbinana neɗɗanke on heɓugol baraaji mawɗi. Kadi hatta ɗon, iwde ka naange muti ɗon, julɓe ɓen, juulirɗe ɗen e laawi ɗin, haray hino sowtude jantagol innde Allahu tabaraka wa taala. Wa litukmilul iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum. Jantagol innde Allahu tabaraka wa taala. Yiltoo non, watta ɗon honɗum? Yahugol juuloya iidi. Ko ɗum waɗi karamokooɓe buy e karamokooɓe salafu eɗen anndi, e ka Allah ene ɗon, "Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fa salla." Woɓɓe e karamokooɓe goo no wi'i no tawaa e ko naati e tazakka on ɗon, yaltingol zakka, zakatul fitri. No tawaa e ko naati e juulugol ngol ɗon, hinaa kañum tun juulugol iidi suumayee on. Si en ndaarii ka donkin kadi, iidi donkin on ko wano non, ko battane tugalal e tugaale Islaam, tugalal jowaɓal ngal tottugol hajju. Ɓaawo hajjunkeeɓe ɓen daraade Arafa, ɓe waɗa ko waɗetee ɗon kon, ɓe ara ɓe waala Musdalifa, ɓe dawa ɓe ara Mina, ɓe feroo Jamratal Aqaba. Si ɗum ɗon waɗii, maanaa e nden ɗon ñalaande Allahu tabaraka wa taala sari'inani ɓe honɗum? Juulugol ko wi'etee kon Iidul Adha. Ɓaawo ɗen ɗon dewe mawnuɗe, yahuɓe hajju ɓen, ɓe golla ɗii ɗaa golleeji ɗi kontuɗen, e ko hinaa hirsugol hadiyeeji maɓɓe, fembagol, yahugol waɗa tawaaful ifaada, e ko nanndi hen. Tawɓe ɓen wonaa hajju woni, ɓe hoora ñande Arafa, ñande 9, ko ɗum wi'etee donki, ɓe hoora nden ñande. Marɓe feere muuɗum ɓen hebiloo e hirsugol layya muuɗum on, si iwtii ka iidi, wano Allahu wi'iri, "Fasalli li rabbika wanhar." Karamokooɓe buy e karamokooɓe salafu wi'i, "Fasalli li rabbika" on ɗon no naati e muuɗum, hinaa kañum tun juulugol iidi donki. Wanhar, hirsugol layya mum on maa ɓoragol ngol ɓaawo julde nden. Anndi ɗaa, ɓay ko julde nde ko muudo on attortee yahugol juuloygol ngol, Allah attori ɗon honno, "Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fa salla." Nde wonnoo ka julde donkin, ko juulugol ngol attotoo hirsugol layya on, Allahu wi'i, "Fasalli li rabbika wanhar." Idan, haray enen juldeeje men ɗen, ko ɗum ɗoo woni ko ɗe howi ɗen. Kadi ko yamaruyeeji iwruɗi ka Allahu tabaraka wa taala. Kono jooni non, ɗee ɗaa juldeeje ɓee ɗaa, ɗee ɗaa ñalaaɗe ko ɓee ɗaa woni teddinde. Wi'ugol ko go'o, ko piiji ɗi ɓe fuɗɗitanii hoore maɓɓe. Ka leydi gaa ɗi iwi, naa ka Allahu ɗi iwi. Ɗi yowondiraa e diina. Annduɓe ɓen hino anndi, ɗi yowondiraa e diina. En nanii ɗoo wano ko ɓe woni wi'ude Christmas. Hari woni duuɓi teemeɗɗe ɓaawo feƴƴugol Annabi Iisaa alayhi salaatu wassalam, si ɗum ɗon kereya. Isan Annabi Iisaa no anndiri ɗum? Annabi Iisaa anndaa fii ɗum. Enen non julde donkin e julde suumayee, Annabiijo men o anndaa fii ɗum. Hiɓe anndi fii ɗum. Kamɓe yottini e meɗen. Kono non ɗum ɗaa Annabi Iisaa anndaa fii ɗum. Ko wonaa wi'eede ɗoo kadi New Year, yimɓe buy no hiileede, no jaɓi kadi ngol hiilegol. A taway woɓɓe goo buy no hoolii wonande ma 24 maa ɗum Christmas, ɗum ɗon ko fii katoliki ɓe. Kono 1er janvier, ɗum ɗon wo ko fii Allah o, ɗum ɗon. Eɓe faalaa senndindirde ɗin ɗum ɗiɗi, annda ko ɗi gootum, ko nokku ngootum ɗi iwi. Ko nokku ngootum ɗi iwi. Enen ka Lislaam, diina men goonga kan. Enen kadi en maraa lebbi. Ko enen non mari lebbi tawɗi ɗin ko lebbi goonga. Inna iddata shuhuri inda Allahi ithna ashara shahran fi Kitabillah. Ndi enen ko ka Allahu iwi. Kadi ko iwde ñande leydi e kammu, o tagi leydi e kammu, o formini. Yawma khalaqa samawati wal ard. Haa ka sakki ko ɗum, dhalika dinul qayyim. O wi ko nde ɗo limoore, nde ɗo hoolaare, ko mahi e ɗum ɗo, ko ɗum diina goonga. Amma ɓeeɗa, ɗi lebbi ɗi ɓe kereyi, saare ndaari taarihi, no ɓe kereyiri ɗi, a taway no hawni. No hawni ha. Kadi innde ɗi lebbi, goɗɗum e mum ko innde sano, ko innde sano. Goɗɗum e muɗum ko fayda ɗi fof majji, ko ɓuri yaalaade ko innde sano. Woni ɗin innde ɗi lebbi. Innde ɗi lebbi maɓɓe ko innde sano. Jooni noon, enen hiɗen jogii juldeere ñande, maanaa premier, maanaa ñalaande aranere e naatugol hitaande men nden. Hiɗen jogii waɗugol juldeere nde ñande. Jooni en waɗataa juldeere nde ñande. Enen le, lebbi men ɗin no mari asili selluɗo ken. Kamɓe non maraa asili selluɗo. Ko honno ɓe mooɓondirinta waɗugol juldeere e ñalaande maɓɓe aranere nden, nde ɓe wi'i nden, e kalandariye maɓɓe on, tawten ɓe e ɗum? Maa ɗayten haa wi'en ɗum ɗon ko fii Allahu fof. En kafidaa e maɓɓe. Ella alaa non no gasa ɓe maakani en ɗum, ɓay hari mi alaa gaa mi ɗoy. Ɗum anndi. Ngal kontirgol ɗi e haajooji huuwondire Allah ɗen. En naali wonde wota goɗɗo kontir ɗi. Kono ka si wi'aama, si no ndaareede asili, honɗum e mum yuɓɓondiri e diina, ko tata ko diina sellu kan, ko lebbi men ɗi. En innataa ɗum o continue ɗiɗa janvier to e to, to e to. Haray o naati e bakkatu. Allahumma si wonaa hara o ƴettu ɗi noone goo, wayi wa si tawi ɗum ɗon ko kontirgol ɗum ɗon, si on tigi kontira, si kontiri ɗum ɗon, haray ko diina woni waɗde, si on tigi to e to. Si on tigi ƴettiri noone goo, no ara ka tawata ko ñaawoore goo. Kono si tawi ko kontugol ɗum ɓayti, no huwondireede ɗum ɗon, ella alaa e muɗum, ko no kontirde ɗum ɗon. Kono amma lebbi goongaaji ɗin ko lebbi meɗen. Ko ɗum ɗon e arinde muɗum, battane muɗum, dhalika dinul qayyim. Idan haray ko raɓɓiɗi kon ko en ɓeydu nde, ko ɗum waɗi wiɗen ɗum ɗo ko asli ni e ko no yuɓɓodiri e asli e usuluuji diina men kan. Kadi no tawa e asliiji diina men kan senndondirgol e ɓe hinaaji ɗi. Man tashabbaha bi qawmin, Allah inni, "La tattakhidhul yahuda wan nasara awliya." Haa o inni, "Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum." Idan, en geli Ibn Taymiya rahimahullah, ɓe maaki ka Nelaaɗo maaki ɗon, mo nanndindinike e yimɓe, ko e maɓɓe o jeyaa, o maaki ko ɓuri fanɗude e alhaaliiji on ɗon hadiise, ko ɓuri fanɗude e alhaaliiji muɗum ɗin, ko harmugol nanndindinagol e ɓe hinaaji maɓɓe. Ko wonde no haani. Hay fii ko feeñi kon, ɓay ɗum inna mo nanndinike yimɓe, ko e ɓen ɗon o jeyaa, ko feeñi kon ɗon kon. Mo nanndinike e keefeero, ko feeñi kon hadiise inni haray ko e maɓɓe o jeyaa. Si mo jeyaama e heefeero ɓen, haray ko woni. Idan ko ɓuri toowude e makko kon ko ɗum woni ko feeñi kon. Hay fii non wiyetaake ɗum, si goɗɗo nanndindirike ɗo e keefeero, wiyetaake o woni keefeero. Allahumma si wonaa hara goɗɗum goo no tawti ɗon. Kono ala kulli haali, Ibn Taymiya maaki ko ɓuri fanɗude e alhaaliiji maana on hadiise ɗon ko hara ko goɗɗum. Haray non no gasa enen ɗo e yurmeende Allah tabaraka wa taala, gooto e meɗen alaa e tawtude ɓe, nanndindinaade e maɓɓe, ñemmbinde ɓe. Kono yo en anndu tun, wonaa an tun ka ɓeynguure ma, naa an tun ka musidal ma, naa an tun ka quartier ma, naa an tun ka leydi ka wonɗaa ɗon. Tigi no mari geɗalɓe, no mari musiɓɓe, no mari kawtalɓe, no mari gollideteeɓe. Maadaama a anndi dagaaki, haray ko yaa ne'u geɗalɓe maaɗa ɓen e hoore anndingol ɓe ɗum ɗoo dagaaki. Juldeere men nden enen julɓe ɓen, ko juldeeji ɗiɗi marɗen. Julde suumayee e julde donki. Anndinaaɓe ko howiɓe kon. Daari suumayee ko battane korka woni arde. Daari nde hiɗa yaltina muudo woni noddaa maaro. Noddaa paykoy koy, etaa e tawnde maɓɓe. Ɓe anndaa a ittii sadaka si yahuɗaa ka iidi. Taa kadi so a hottii mo hottuɗaa o ila du'anaade mo taqabbalallahu minna wa minkum. Taa kadi ko dagii tun woni ko feƴƴinirtaa ñalaande. Ɓee ɗaa non ɓe yaray beere, ɓe waɗay jinaa. Boneeji ɗin fof ɓe waɗay ko ɓuri mawnude e muɗum ko tenti ñande 24 ma 25, ko aaƴagol wonde Allah no mari ɓiɗɗo. Idan haray en accay hakke, hattinay ɗo, haray en tori subhanahu wa ta'ala yo faamin en faamuuji selluɗi, e ɓeydo no heddi minitaaji 5, yo Allah tabaraka wa ta'ala faamin en faamuuji selluɗi, o nafira en e musidɓe meɗen, yo Allah tabaraka wa ta'ala yiɗɓe baraaji ɗin oɗo seeɗa, yo Allah waɗan ɓe ka peese moƴƴe ñande yawmal qiyama. Haray sikke alaa ɗum ɗo ko huunde haanunde. Tabadul az-ziyarat, maana tawa ɓe seenoto kenen ɓe visitaani sifa nii, enen kadi yahen visiten ɓe. Ɗum ɗo ko haqqeeji hakkunde meɗen. En torii non Allah tabaraka wa taala yo ɗuminan en ɗum ɗo. Haray ka timmingol, ɗum ɗo ko humpitande musiɗɗo meɗen naatuɗo Lislaam, tawaaɗo e wonɓe arde janngugol ɗo e dimaasiije ɗen. Hay fii ɓooyi seeɗa, kono non ɓayti classe on fayda welsidaare waɗi haa o fuɗɗike ɗumannaade. Himo jibinana boobooɓe tato. Sonnaajo makko on no siwti boobooɓe tato. Ko naatuɗo Lislaam. Hay si tawi wonaa naatuɗo Lislaam, o heɓii sifa on neema ɗon. Haray ko neema, kono kadi hiɗen anndi ko ɓuri heewde kon, si tawi wonaa marɗo moyen, ko neema wonduɗo kañum kadi e donngal. Ko neema wonduɗo e donngal, ko honno ɓen ɗon boobooɓe ɓe dankorte e yurmeende Allah tabaraka wa taala, yumma maɓɓe, sonnaajo, si tawi o jiidike geɗal ɓe tato nde wootere, ko honno on ɗon kippirte haa tawa o waaway dankaade ɓen ɗon ka ɓe wonata e ko nanndi heen. Haray ɗum ɗo ko humputugol en, hay fii no hasii ka tawata wooday ko lanndaɗen fii muuɗum, kono no woodi ko haanuɗen waɗde. Haray ka leydi ɗo, tenti wonɓe naatude Lislaam ɓen, si tawi on tigi ko wakkiliiɗo wonɗo anndinaade fii Lislaam, haray nde hawtiten tamboɗen on tigi, ɗum ko huunde hiɗen haani ƴettude nden, ko waajibi e hoore meɗen. Wan non enen ɗum ko fotteten gollen kon, e welsindoɗen fii ɓen ɗon, tawade hiɗen anndi buy e maɓɓe si naatii Lislaam, mawɓe mum ɓe wikkoto, yimɓe mum ɓe wikkoto ɗum. Miɗo anndi ɗo duuɓi no gasa waɗi wano duuɓi ɓanni duuɓi 20 ni, goɗɗo goo o naatuno ɗo Lislaam. Kadi ko e junngo mooɓondiral meɗen, ka mooɓondirayno ɗen, o ari o naati Lislaam. Wano ɓee mawɓe men wonnooɓe ɗo feƴƴinnooɓe Alhaji Muhammadu Pellel, yo Allaahu yaafo ɓe. Himo, ko kamɓe ne'i mo fayda. Kamɓe ne'i mo fayda. Na kamɓe ne'i mo tigi tigi, kono o naati ɗo Lislaam, ɓay o naati Lislaam, ɓe Nasaara ɓen humpitike ɗum. Woni dumunne ɓe yahuno, ɓe imminno hooreeɓe maɓɓe, ɓe yehi ka suudu makko. Ɓe jooɗodi e makko. Ɓe wi'i mo wota o naatu e ɗum. Ɓe jonni mo piiji ɗin ɗi fof pet majji. Ɓe jonni mo oto, ɓe jonni mo suudu. Ɓe fodi mo fodaareeji moolanaaɗi. Seytaane hooli mo, o jaɓi ɗin fodaareeji, o yalti Lislaam. O yalti Lislaam. On ɗon le hari, na muskila huunde o heɓi, na wonde ɓeyngu makko no jibini, o maraa ko o dankora boobo on, e ko nanndi heen. Oo ɗoo non, ko mo ɗuuɗiraaka mo, eɗon anndi mo, buy e mooɗon no anndi mo, o iwataa juulugol geelo so ɓe dimaasiiji ɗen fof fayda warayno ɗo. E haray si sifa ɗum ɗo fewndike, ko laa budda humpitiiɗo ɗum ɗon humpita hedditiiɓe ɓen, ndaaren ko honno waaweten ƴettitirde, wooda ko tambitiɗen, ko wanno ɗum ɗo ko haanaa tambiteede. Ɗo anndi si tawi ko leyɗe ɓattiiɗe, fayda ko laamu ɗum ɗo ƴettay sarse sifa ɗum, ko wanno si tawi wonaa ɗuuɗiraaɗo ko ɗongal mawnaagal. Jooni noon hino e sookeeje meɗen ko honno gerdeten, kono ɗo ko laa budda hollondiren ɗum ɗo, ndaaren ko honno ƴettitirten. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray en nani konngol yewtaaɗi ɗo ɗin. Haray, inchallah, min ɗon yo faami waasi tan golle ɗe kadi. Haray ɗo en arka suwal e jawaab. Amma Haray ɗe lande nayi kadi ɗo, so on tigi jaabike ɗe landira maa ɗo ɓe haaniri non, haray kadi no woni ko jokki huninngol jaayisa. Haray weltingol on tigi. Haray kono ɗo e ɗum, eɗen toro jama, ɗo yimɓe ɗo ma wonɓe ɗo ɓen, waɗangol en e jonnindirgol juuɗe e nder minti gooto maa ɗiɗi, inchallah, on no waawi wonanaade ɗon, haray en ɗo fi sabilillah. Ƴetta haa ka yaasi, haa ɓe woto, ɓe inchallah. Haray si ɗum woɗɗike. Haray ɓe tawi Ustaz Ahmed Ba ɓe ɗo, ɓe ɓattaade ga, ɓe wedditani en hannde. Ok, Ustaz Abdurahman Sow ɗo, ɓe wedditani en hannde, inchallah. Sumati, ɓe ene ɗo ɓe heɗi. Ok, haray alaa min de. Haray lande ɗen ɗo ko wano ɓe nayi jogiɗen ɗo, inchallah. Haray landal ngal mari deftere, buña. Haray landal aranal ngal, karamoko meɗen ɗo, kono meɗen o, kono meɗen o, o jantani men ɗo seeɗaaɓe, karamoko ɓe ɗiɗi ɓe masala, e tawtugol heefero ɓen ka yewteede maɓɓe. Tiiɗi kam ko moƴƴa moƴƴa o masala ɗo. Haray ko on ɓe woni men karamokooɓe tiiɗirɓe o masala ɗo moƴƴa. E ɗum ɗon landal aranal ngal. Faami en. Ɓaawo ɗiɗo maa tati. Ɗon mbaadi ɗiɗo. Tawi faamaaki, maa ko faamaaki, ɓe fillito faami. Landal ngal faamike ko jaaba on o woni faamaaki. Woni karamokooɓe ko looli ɗiɗi, woni tiiɗinɓe, sattiri moƴƴa. Haa ɓanndu bi maana, wi'ugol on tigi no gasa o woni e nder makko nande muɗum. Aɗa tiiɗi moƴƴa. Naam, tawde hawri mi faami, no jeyaa karamokooɓe tiiɗiɓe tawtugol ɗum ɗon, ngol ɗum ɗon moƴƴa ko Imam Ibnu Hazmin, ñaaɗuɓe e muɗum e Imam Ibnu Qayyim to Saint Paul. Imam Zahabi, Imam Ibn Taymiya, rahimahullah. Haray ɓe jannganay kadi nooneeji seeɗa, kono jeego e nooneeji fii tawtugol heefere ɓen. Haray ko ɗum waawi jannganaade ɓe. Nooneeji jeego, taway ɗin no sa waɗi ɗi a tawaama e semmbinɗo heefere ɓen e juldeeji maɓɓe. Nooneeji jeego. Aranal ngal jaabaama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. jeyaa e tawtugol ɓe, ittugol goɗɗum renta ɓe, ɓe ñande fii wallugol ɓe weltaade fii juldeere maɓɓe nden. Aɗa sonni wayi ɗum haray o tawtii ɓe neldugol, ko to woni nelde ɗum. Bon, bismillah. Assalamu aleykum. Ko jeyaa e majji e neldugol ɓe ñande juldeere maɓɓe nden. Ko jeyaa e majji yahugol nokku ko ɓe woni waɗde weltaare nden noon. Ko jeyaa e majji ƴawgol otooje maɓɓe. On tigi yaade maɓɓe nden kala no tigi tikkani ɓe, o tikkirani yande maɓɓe. Ko jeyaa e majji e soodangol tawi ko piroji nden ñande. Ko jeyaa e majji ɓe neldu mo, o jaɓa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko jeyaa e ɗin nooneeji waɗa e on tigi tawta ɓe e maɓɓe kan, e neldugol ɓe ñande juldeere maɓɓe nden. Maa ɗum si o neldaama o jaɓa ko ɓe neldi mo ko. Maa si wonaa ɗum, kañum soodugol ko ɓurɗo saɗɗa nafa ko juldeere maɓɓe nden. Maa si wonaa ɗum, soodangol fayɓe mum ɓen maa ɓeynguure mum nden. Maa si wonaa ɗum, ñallingol ɓeynguure mum nden, hara ko sabu e kawtal e mum ɓen e ko nanndi e muɗum, no ñaamude e saɗɗa nden ñande, e ko nanndi e sifa. Ino tawaa e muɗum ɓornagol yalta e yalta jinna, maa ɓornagol e mum ɓe yalta ɓe jinna, jinna ko sabu e juldeere maɓɓe nden. Maa ɗum ɓornagol yalta e jooɗo ka tanti muɗum, inna, haray ko wayi meeɗa kañum kadi no saɗɗi, kañum kadi yo saɗɗu, e no ɗum tawa e nanndintinagol e maɓɓe, juldeere maɓɓe. Ganndal e tammal ngal, maa nayaɓal ngal, ko ɗum ñaawoore e tawtugol heefere ɓen ka julde e maɓɓe, ko ɗum ñaawoore muɗum e Islam. So tawi woni mi faami ñaawoore tawtugol heeferaaɓe e juldeeji maɓɓe, haray ñaawoore ɗum noon, haray ko jeyaa e ko e yaltina e dewle Islam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Tawi ko mi faami ñaawoore muɗum no haray ko harmu. O tawtii ɓe juldeere maɓɓe nden haray ko ɗi gollal harmu. Jelu wawi waɗde. Assalamu aleykum. Paranayaɓuru hannde ko tati. Paranayaɓuru hannde ko tati. Paranayaɓuru, wiyete Bambara. Aɗa tori Allah subhanahu wa ta'ala yo mawɗin en fof meɗen ɗo wonirɗen jooni, o naata en aljanna, aljanna Firdaus. Ɗi konnguli labbaaɗi e lande labbaaɗe waɗaaɗe ɗo, en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo tabitin maqamuuji meɗen e fondooji meɗen. Haray programme men, inchallah, hannde e ñalawma ɗo, haray ko ɗo woni e daraade, haray ɗaɓɓen Oustaz Aboubacar Red Light, haray ɓe waɗɗo ga, ɓe waɗana jama closing programme. Oustaz Aboubacar Red Light. Imam Bakar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد. Haray en weltanike Allah tabaraka wa taala. En weltanike Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ɓeydanɓe seeɗa men kamɓe kala e yimɓe ɓe makko. E kala julɓe ɓe makko ɓe wonande o qiyama. Haray si ɗum ɗo feƴƴi, en weltanike jamaa fof. Waɗi en weltanaade ɓe karamokooɓe meɗen, musidɓe meɗen waɗanɓe en ɗii ɗoo konnguɗi tedduɗi. Haray en weltanoo tago ɓee ɗoo musidɓe meɗen daraniiɓe en fii oo ɗoo programme da'wa. Sukaaɓe meɗen e ustaadiiɓe meɗen, tawɓe no organise ɗum ɗoo, ɗum ɗoo ino yaade no labira, haray en toniiɓe yo ɓe ɓeydu ɗum ɗoo. Ɗum ɗoo ino welti moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Ino welti fota. Amiru da'wa on, en weltanii ɓe ko waɗi noon. Pullo Fuuta wi'i, ko alaa hoore yahata. Haray o programme ɗoo, eɗen torii ɓe ɓe ɓeydu. Kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maakiri noon, khayrul a'mal wa adwamuha. Ko moƴƴude e golle ɗen fof, ko ɗuuɗude ɗen wayi Allah, hay so tawii no fanɗi. Haray ko weltanii ɓen torii ɓe, yo ɓe ɓeydu ɗum ɗoo moƴƴa. E kala pilaasiiji ka tawata eɗen waawa waɗde ɗum ɗoo, e kala saa'i ka tawata eɗen waawi waɗde ɗum ɗoo. Haray en weltanii ɓe, torii Allah, yo Allah weltan. Amma ɓe mawɓe meɗen waɗanɓe en ɗii ɗoo konnguɗi tedduɗi, en weltanike ɓe, en du'anike ɓe, en torii Allah, yo Allah waɗan ɓe ɗum ɗoo no manndirta non ko moƴƴi yawmal qiyaama. Yo Allah hoynu ɓe e maɓɓe. Amma kala jamaa seeniiɗo ɗoo, paykun e mawɗo, en torii Allah tabaraka wa ta'ala, Allah tan en sendude e bakkaatu. Allah tawara en fof, Allah yaafana en bakkaatuuji meɗen ɗin. Haray hiɗen weltani jamaa fof. Waɗi noon, neɗɗo maa ko won ko ɓuri moƴƴude, ko yo taw hara woɓɓe no heɗitanii mo. Neɗɗo on ko waawi maakude, ko waawi maakude, ko si tawii heɗooɓe heɗaaki, hara han nafoore maako on ɓe hunji. Kono amma non heɗiɓe ɓen, no waawa wonde hara ɓe enne ɗen alhamdulillahi rabbil alamin, hara no jeli. Kono non haray ko ɓuri ɗuuɗude kon tigi tigi, haray faamaaki ɗum. E seenagol ngol tawee o ɗo daawa no moƴƴi, haa no moƴƴi, wano ɓe maaki so tawii no hara ko ɗiɗi ɗo wano fottaneede ɗo, no gasa juulirde nden ɓiƴodirayno haa yaasi on kadi ɓiƴodira. Kono ɓay ko fii ɗum ɗo, alhamdulillah, hara hiɗe weltani jamaa seeniiɓe ɓen, en tori Allah tabaraka wa taala.